Macky, ko ɗum haɗi faale laatoo. Ino woodi woɓɓe, on jaliday yeeso ma. Tuma dirtuɗaa ɗo woo, ɓe wontay ayɓe ma. Sifa ɓen mi faalaaka, ɓe wadday werduɓe. Sifa ɓen mi faalaaka, gooto tawernuɓe. Fenaande wadday, ko woni tun senndata. Wano hondu sapporta, hara fuyndu townata. Voilà, e assalamu aleykum, wonɓe ndaarde Jama TV, assalamu aleykum, mo kala ka jooɗori toon, min salmini on, min yetti on, min hiwrike on hannde kadi e battane artugol men ka plateau men, émission men, Laaɓa e Poy, e kala mo wona ɗaaro ma, en tout cas, lan tawi ko satti hoore mum, yo Allah ran ɗum ittamo hoore jam moƴƴere, dandu en ka hulɗon kon, okkora en ka faalɗen kon. Donc, oɗon anndi chaque lundi haray ko émission Laaɓa e Poy, ko 22 heures yoni wo, haa e 23h30. Haray en joɗɗo e adden invité ɓe annduɗaa hoore ma, en tout cas, ko kamɓe jogiti communauté on, surtout ma Sénégal ɗo, e adden ɓe, landoɗen ɓe ko honno ɓe woniri e wuuriri e communauté on. Donc hannde noon, avant tout d'abord, mi feƴƴu invité jo, mi ara e Amadou Badian e Hamidou Diogo Ba, parce que ɗon anndi tout temps, e Hamidou Diogo Ba Diallo, merci beaucoup. Ja, Ba, ay, mi ma, Ba, Ba Nayel, Ba e Diallo fof gootum. Donc haray ɗon anndi, émission on haray ko menen ɗo woni ko kafi mo, haray min nayi avant tout taw Amadou Badian, assalamu aleykum. Voilà, maaleykum salam DJ Bella. Salamu aleykum communauté guinéen ɓe ɓen. Salamu aleykum kadi tooliɓe fewndo ɗo hino ndaarude émission o partout dans le monde. Weltanoɗen kadi invité ɓe men ɓen, ɓe acciti golleji maɓɓe, ɓe senike, ɓe notike e invitango ngon. C'est pas du tout facile, surtout un responsable à 22 heures du matin. C'est vraiment e weltantoɓe, weltanoɗen kadi sonnaaɓe dawayɓe niɓɓa bimbi e kikiiɗe, innde ɓe tun kadi bonne fête. Hannde ko lewru sonnaaɓe wona, bonne fête à toutes les femmes du monde. Merci beaucoup, bonne fête à toutes les femmes du monde. Vraiment, merci beaucoup. Allahumma amina aussi. Hamidou, assalamu aleykum. E aleykum salam DJ Bella, en salmini kadi wonɓe ndaarde fewndo sae ɗo ɓen fof. Merci beaucoup, Hamidou. Mi sikki ɗon hannde ko président Souleymane Bari, commissaire président de la Moyenne Guinée. Ko kanko woni ka plateau men Jama TV ɗo. Mi sikki en fewta e makko, salminen mo. Kanko kadi o salmito, o présente ko hombo woni Souleymane Bari, commissaire ka plateau men Jama TV. Assalamu aleykum, président. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Haray mi merci invitango ngu. En salmini, mi salmini d'abord onon ɓe ɓe mi tawi ɗo tato, e directeur général meɗen on, haa e communauté guinéen on. D'accord. Haa e bo kala ko woni e innde kilifaaɓe Moyenne Guinée ɓen, haa e sonnaaɓe ɓen. D'accord. Haa e fewrooɓe meɗen ɓen, e wiiɓe assalamu aleykum wa rahmatullah. Merci beaucoup, président. Ɗo waawi ɓadaade micro on seeɗa pour no jama on ɓurta nanirde hito mon kon. E ɗo ɓay ko ka émission e Jama TV, ka émission Laaɓa e Poy on ɗon. Est-ce que hiɗo waawi présentade, anndinon communauté Guinée mo ko hombo wiyetee Souleymane Bari commissaire? Bon, haray Souleymane, miɗo wiyee Souleymane Bari commissaire. Ko mo mi Pita. Ko wiyetee Bantingel, Dar Salam. Haray noon ko miɗo mari casquette ji seeɗa. Aranun ɗum, ko mi chef d'entreprise, fabrique artisanale Sandaga. Ɓay ko ɗum ɗo woni ko adii kon d'abord. Timmun ɗum haray mawɓe Fuuta e mokobaaɓe Fuuta e sonnaaɓe Fuuta e communauté Fuuta Jaloo Moyenne Guinée on ɗo no halfini mi coordination Moyenne Guinée on ɗo e Sénégal. Haray ko ɗum ɗo woni casquette mo mi jogii fewndo ɗo. D'accord, casquette président Souleymane Bari commissaire. Pourquoi commissaire on? Ko commissaire on falande, ko ɗum signifie commissaire? Ɗum ɗo on en feƴƴay ɗo. Ɗum ɗo wonaa e o émission ɗo. Ah, mais ɗo ko ɗo wiyetee Laaɓa e Poy de. Way, way, ɗum Parce que mi anani tun Souleymane Bari commissaire, miɗo anndi commissaire on ko plutôt ko policier walla gendarme walla ɗum, mais mi nani commissaire. Ɗum ɗon, surnom on, ɗum ɗon no woodi ko addi ɗum ɗon. Kono ɗum ɗon en yewtoyay après. D'accord, yewte après. Bon, merci beaucoup, Amidou walla Amadou Badiane. Kala marɗo question ko posa le président, émission on, en tout cas, c'est ouvert. Voilà. Ok, vas-y. Non, vas-y, vas-y. Voilà, aray président, aray mi weltanike on ko jaɓuɗon e on waaw makkudude ka émission Laaɓa e Poy ɗo. E yontere hannde feƴƴunde men ɗen ɗudduno ɗo e menen e monsieur Wuri Calere, président conseil guinéen Sénégal ga. Haray yewtere nde wadduɗon e ɗimmojo amen, on holli no woodi toon ko weltoraali, haray min faala en artan en e mum. Ok, merci. Merci. Haray avant tout d'abord en salmini wonɓe en ndaarude ɓe. En salmini kanko kadi mo yewtuɗon fii mum rewnoɗo ɗo, waawi feƴƴidude e mooɗon émission. Mo tawata jama on suivis e nder muɗum, woodi commentaire ji buy ko waɗi e émission o. Haray noon ko si haala yalti, si haala yewte. Haray hiɗen wi'a kamɓe membre conseil on kadi, assalamu aleykum. Hiɗen salmina ɓe ko ɓe woniri ton. Kamɓe ka onon? Way, no waawi wonde kamɓe, no waawi wonde monen. Fof ko gootum. Donc, si mi alaa ton, haray ko kamɓe. Si miɗo tawa ko menen. Parce que conseil on, wata e yejjitu, wona conseil on jippaaki. Wona ko iri ko dow cikki ko leydi. Conseil ko woɓɓe yiidi joɗɗini. Wona Guinéen, wona Guinéen fof yewti, kono ko e innde Guinéen fof joɗɗinira. D'accord, yo kono no weltoraali e nder yewtere ko waɗanoo ɗo ko. Ah bon? Jooni ko ɗon wonɗe yawde taw? Directement taw ko haalno men ko ɗum waɗi o weltaaki. Jooni après en artoya e ɗum ɗo. Jooni yiltitoyɗen e conseil on d'abord taw. D'accord. Ko weltoraali kon taw. Après en arte e ko e ɗum on, parce que so on mbo argo garal mon ngal ɗo ko tawde woodi ko waɗi ga ko weltoraali. Bon. Kaaji buyno ton, ɗi tawata mi weltora, kono ɗin ɗon concernant taw e yewtay ko nder émission hewtaali. Huunde fof a fuɗɗoray au début, ko ɗon heɗotooɓe ɓen ɓe waawata faamude ko honɗum wonɗen e yewtude. Si en ardi tun e revendication, e naata e revendication, en waawata waɗde étape ji ɗi faalaɗen waɗde ɗi. D'accord, moi je suis d'accord avec président, hein. Voilà, d'autres questions, Hamidou? Non, anndi c'est que ɗo on peut pas être d'accord avec lui parce que sa yi hannde en invité ɓe sombo garal maɓɓe ɗo, no woodi ko ɓe weltoraali. Ɓe nen jooni ko ɗon ɓe weltoraali. Après, ɓe itti ko en arwe, au fait. Hamidou, je suis entièrement d'accord. Je suis entièrement, non, attendez. Non, DJ Bella. Non, attendez. Hamidou. Attendez, DJ Bella. Hamidou. Hamidou. Ok. Hamidou. O wi émission laaɓay poy. Laaɓay poy wata hawju. Non. Sa hawji, ɓe inni o sa fuɗɗike abude bisi kon fuɗɗaaki, a paaji ɗin a mélange. Non, jooni ko toɓɓe honɗe, jooni wi haalna men ɗum hay so fensira tawa natandan. Toɓɓe buy. Jooni avant tout d'abord, mi innay an Hamidou, hiɗa waɗi question. On question o haanano mo landaade on question. Voilà, ko ɗum men faala on haala. Voilà, on question ɗon. Par exemple, a landino mo question wondema, wi'uɗa coordination Moyenne Guinée on, président on no yehi corrompi. Non, min na président no yehi, non, min na président on no yehi corrompi. Min non. Non, awa, non, non, attends, DJ Bella, DJ Bella. Non, yewta e woni. Non. Min na président on no yehi. Min ni men humpitike wondema président on no yahude corrompa ambassadeur o. Après, onon ko yewtuɗon kon e ɗimmo jam in ɗon men inni wondema hiɗo yehi corrompi ɓee ɗo. Déjà, menen min précisaali, ko min ka ambassade. Voilà. No waawi wonde ɓe, no waawi wonde feƴƴunooɓe ɓen. Non, hay si woni feƴƴunooɓe. Non, meɗen mari, anndi, il y a des sources. Voilà, menen, so wi on humpitike, cela veut dire kala ko yiɗa mi humpitike, ko woni a heɓi information laaɓuɗo. Non, no waawi, non, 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 non. Si tawi hiɗa e jam, mawɓe ma ɓen, mo iwi ɗo hooti, ko wiyata miɗo humpitude on kaarijo no e jam. Humpitike, cela veut dire que mi humpitike, mi faami. Il y a des rumeurs. Menen si mi nani rumeur, c'est des sources. Non, voilà, sa wi rumeur e humpitike, si tawi ɗa nani pular, humpitike e rumeur, ça fait deux. Non, ko ɗum. Ko men, awa wi a, men joopike. Non. A faami? Walla men sogitike. Non, président. Haray ɗo woni rumeur. Président. Parce que sogitagol woni rumeur. Mais men humpitike, cela veut dire que on jonnama information. Wimi non on information, ko min landotoɗa. Wona kanko. Parce que wona kanko woni président coordination Moyenne Guinée. Ko min. Non, mais, so ko ɗin piiji. Mais ɓe ka ari ɓe, kamɓe Moyenne Guinée, ɓe mojobere Moyenne Guinée nden, hiɓe suññondiri. Mais wimi. Kamɓe kay, ɓe ka ambassade kadi. Homɓe ni? Monsieur Wuri Calere. Monsieur Wuri Calere? Ouais, il travaille à l'ambassade. Hari ɓe humondiri kamɓe ambassade on. Fii honɗum? Ka bureau jeunesse, tawi ɓe yahi ka ambassade ton. Menen men fotay ko souvent. Comme no yaara ton, ton non hari. Union, si tawi ko coordination on, ko si tawi ko min délégué mo yo ar ɗo, en tant que président, mi déléga goɗɗo yo ar ɗo, miɗo waawi mo landaade sugu ɗin question ji, parce que ko min délégué mo. Walla ko min en personne. Mais si tawi ko arɗo structure à part, si on sipsoni huunde, on duwaaka rewnude e makko lanndoo mo ɗin piiji. On question ɗon wona valable. Voilà, joni ko non woni weltorali. Woni aran, woni aran, a premier. A andi fi honɗum? On question ko question haray mo concerni e ɗumaji ɗiɗi, honno wiyete, coordination Moyenne Guinée o e personnel diplomate wonɓe ɗo, kala wonɓe ɗo, wonɓe ko iwnooɓe ɗo, woni ko wonɓe ɗo. Joni président, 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 ko hunde nde anndanɗa hoore ma ko cas sensible. D'accord, joni président, temps o yaha woni, précisane men exactement ko honno wowla ga, kono ɗa hoore ma welali on, tawata hi on senoto hannde laɓɓinano jama o, ko weltaki ko. Parce que haɗa buskari hino hooli on, haɗa kadi buskari hino hoolaki on cende goo. Yo laɓɓinane men ɗon exactement. Neɗɗo tagaaɗo fof tagaaɗo, hay nelaaɗo. Nelaaɗo, ina fof no confiance, wi ko Ɗum ɗo fof ɗe nganndi. Hooli, hoolaaki. May directement ko point ji. Ɗon noon directement ko point ji. Avant tout d'abord, on question ɗon ko question ɓoyliiɗo. Hiɗo waawi lan mo noon lanndaade en tant que min. Mi anndina on, on question ɗon d'abord, mi jaabo on ɗon e on question. Mi addana on taw ko honno mi laamori Moyenne Guinée, coordination Moyenne Guinée. Ko honno mi laamori. Min, mi golluno, mi gollani communauté guinéen. Mi yangani communauté guinéen, mi alaa poste. Hari ko honno, ko honno gollano communauté guinéen? Honno mi gollani communauté guinéen? Premièrement d'abord, so a yehi ko fabrique, a tawi ɓe yimɓe wonɓe ɗon, annde miɗo gollande communauté guinéen. Onon ko golle personnel no? Ɗum wona personnel. Si. Parce que y a plus de 1000 personnes ɓe anndan. Si mi ari hannde mi wata golle ɗen, est-ce que on ƴettay lan golle? Laissez-le finir. Laissez-le wona, so a wi ko golle personnel, haray a janngal développement. Développement ko ɗum hay oɗo ko créé o entreprise, hiɗen jooɗi ɗo, ɗum koye développement jeeya. Ko wallitagol. Parce que udditay. Wallitagol no homɓe? Jooni noon, ɗum wallitagol communauté guinéen, jeune guinéen e yimɓe. Min, ɓen wonɓe ko fabrique ɗon, mooɓondirɓe ɗon, mi woni sabu, mo kala no hocca arkise mum, hino walla ɓeynguure mum. Meɗen kutisa kadi, min soodanay yimɓe lekkele, min tambitoto yimɓe, min werna yimɓe, min hébergay hay woɓɓe. Voilà, min, non, jooni, min so ini lan on, non, jooni, non, président, président. So ini lan on tambitoto yimɓe, on hébergay. Attends, attends, hawju, attends, on hawju. Ok. On hawju. Non, anndi min wonto min Dakar. Doucement. Fii kamin fof, abejo min on ɗo mi tawta ɗo avant en feƴƴude ɗon, hara yiltoyaaki ɓaawo. Waɗu, attends, doucement rek. Ok. Min si min nema ko mi porteur de voix communauté, ko mi porteur de voix. Ok. Wona mi wowloowo pour ɗaɓɓugol yimɓe, walla pour mi sohola heɓugol yimɓe min. Non, min ka artisanat ɗa taw. Mi sohola wonde ma communauté o réserve, vraiment, remercie am mi e piiji ɗin fof. Parce que kala ko mi waɗata, mi waɗiray sabu communauté on e fii Allah. Jooni, rutten ka artisanat ɗa, président. Non, attends. Deuxièmement, Ɗum tan feƴƴu ka Non, attends. Non, haɗo ala jablay so. Président, aɓe famodire, ɓa yewta woni. Aɓe famodire, président. Non, waddoy. Joni haɓe tun, joni haɓe yaren pas à pas, président. Non, ko pas à pas mi feewi, kono wata kupan. Ok. Sa kupi lan a bonna émission. Allez-y, président. Donc, allez-y, allez-y, président. Ancien bureau ala jablay so. Min Souleymane Ba. O ñoggay noon fii temps o. Non, hiɗen mari 1 heure de temps, 30 minutes. Hiɗen mari 1 heure 30 minutes. Non, toon piiji ɓuri ko yewti, président. On a de 2 heures de temps, si vous voulez. Laissez-lui développer. O développe ko mi faala ko ɗaɓɓa, après, laissez-lui développer. Voilà. Non, écoutez, écoutez. Président, mi kupaali on. Émission on, il faut que coordonner mo. Si tawi acce président, acce, supprime ko yewta kon. Après, on va y aller sur le sujet essentiel. Président, président, oɗo kadi bela. C'est-à-dire si question ari, mi faala yo on jaabo question on directement. So hiɗo waawi jaabaade. So tawi kadi o waawata, non, vraiment mi wata jaabaade question. En hewtaali ton. Non, non, écoute, Badan. En hewtaali ton. Voilà. Mais so o heɓi question, on va tourner autour du pot. Ça prend du temps. On anndi onon, on hiɗon ɗo. Hiɗo waɗde émission ji, hiɗo yewde fii communauté guinéen. Mais renseignement ɗi duwa ɗon heɓde ɗin fof on alaa ɗi. Ko no mi faala noon jooni. Jooni noon ɗum kon ko faala ɗon on deeƴi. Kono toon, kono sabu men heɓude renseignement ji. Kamɓe kadi ɓe faama. Hay si tawi a onon hiɗon faami walla on sohola, mais peut-être heɗotooɓe ɓen kañum no soholi faama. Soholi ko ɓay ɗum waɗi si men invité on président. Voilà, donc Alhaji Ablaye Sow, mi yawno mi woni takko maɓɓe. Mi alaa poste hay huunde e Moyenne Guinée. Mi golli, min golli. Tawi ko nder compte hino toon 12 millions. Min golli 8 millions. Ɗa anndi ko jelo golli ɗi 8 millions? 12 millions mbuuɗi honno? Mbuuɗi Moyenne Guinée. Non, franc CFA ka franc Guinée? Franc CFA, kon to wonɗen ko. Non, précisé. Non, wata, sa yehi ɗon haray a yehi hors sujet. Non, non. Sa wi wona So wi tun 12 millions. Franc CFA. Allez-y, allez-y, to waɗon débat. Wona France wonɗe, wona euro. Ko CFA wonɗe. Ɗum ma 12 millions, c'est CFA. Ok. Min, Grand Wuri Calere, Ceerno Boubacar Mataka, Alaaji Billo Sall, comment dire, Alaaji Mada Alpha no Asafullah, ɓen ɓe tawanooka. Menen ɗo, e Alaaji Ablaye Sow, min haylike pendant 3 mois. Min organise, hay ko fabrique mi organise cérémonie, mi waɗi rencontre ɗon, nde ñande min heɓi 1 million 300. A faami? Min ɗaɓɓi, min heɓi e nder 3 mois 8 millions. Ɗi naati ko nder compte woni 20 millions. Ko minen golli ɗi, min hikkinoo yeeso, waɗani min ko honno min ɗaɓɓirta ɗi, ɗin mbuuɗi heɓi. Ko e nder ɗum Alaaji Ablaye Sow, Allah waɗi nawnaare e maɓɓe, ɓe paralysé. Ligge ɗen arrêti. Ɓay noon ɗe arrêti pendant 1 an. Ɓe inni vice-président no duwa heɓaade. Parce que vice-président maɓɓe wonno, ɓe vice-président ɓen ko mawɓe kilifaaɓe, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen heɓi moyen nattiiɓe Labe, définitif. Wiiɓe yo ɓe accitu piiji ɗi, ɓe wona ko ɓe fowto. Ɓay ɓen ɓe woni ɗuma, ɓen ɓe woni poste o woni vacant. On tuma ɓen Alaaji Ablaye Sow tigi noddi Pita. Wi poste on ko Pita jeyi, vice-président on. Yo Pita addu remplaçant poste on, parce que ɓe alaa waawde golle ɗen, hara ko on gollata golle. Hari ko on bonno vice-président ma? Hari ko wiyeteeɓe Hannde président, min sabu an en tongotaako ɗon on président. Attends, attends, non, jama on, non, non. Mais perturbe président. Alaaji Baba Galle. Alaaji Baba Galle, d'accord. Donc, min, ko Pita fotti fii waɗugol la vice-président, min mi tawaaka ko réunion. Ɗa anndi ko hombo waɗi, wi waɗe kaarijo? Ɗon anndi? Ah, ouais. Président ɗuma Wuri Calere, arnooɗo ɗo lundi passé. Kanko wi, waɗen kaarijo vice-président, haɗi waɗen mo. Tawi no woodi wonɓe candidat. Candidat vice-président. Candidat, won vice-président. Woɓɓe no ɗon sa no wi'e Alhaji Amar Sara, un ancien fonctionnaire ɓe wonnooɓe Europe, golluɓe toon haa arti ɗo, ɓe mari galle, on no wiyete HLM Grand Médine. Eyi, non, non fof min, non ko détail non. Donc, mari galle on président, on tonga en ɗo. Accu raɓɓinɗinen. Awa, yewtu ko falla. Non, non, jooni yewten fii ɗum, an jooni ko ɗum waɗan ɗon communauté on, à part ɗum, on ma on détail on, ɗuuɗa e président. Walle en tan on. Ko honɗum mi waɗani? Jooni on inni o waɗani communauté on, ko ɗum waɗi si hewtuɗon ka poste président Moyenne Guinée on. Jooni kon ko waɗan ɗon kon communauté on concrètement, ko ɗum en faala yo yewtu men président. Mais so on fuɗɗike jonnude, menen tigi men majjay. Président. Ayi, siɗa faala yo yewtu, min mi ara ɗo fii bakkagol. Ko mi waɗani communauté on. Hi, ko ɗum, non, on anndi mi ɗum, si mi inni mi expliquante ɗum, no awa si mi fanɗinay golleeji an ɗin. Ok, président. Non, na min tun, non, na min, ko jama on mi darde. Misgol, wowlu ko honɗum waɗanɗa communauté on. Min ilan fuɗɗi gollande communauté on. Sa ari ko mi woni ɗon, a annday miɗo Ko fii ɓe annda, ɓe wi yo faamu président. Na yo mono. Non, c'est que ayo mono. Wana si miɗo yewtude, a wi non, haray wani. Non, mais inni ko yo ñoggu. Non, ñoggu wana e yewtay, parce que ko so tawino ko 30 minutes yewtete. Kono toɓɓe buy no woodi. Toɓɓe no woodi, président. Ala problème. Ɗen toɓɓe no gasa ko facilitata en ko faala ɗon kon, ko sen fuɗɗike ko fuɗɗoode. Facilitanay en on buy ɗo. Hiɗo yewde fii communauté on, mais on annda communauté on tigi. On wonaali e nder communauté on. D'accord. On faama piiji ɗin fof. D'accord. O faami. Bela o, peut-être onon ɗo fof ko oɗo mi adi anndude. En 99, 98, comme ça mi tanƴini, mi anndi mo e ko Ceerno Bari. Faami. Woodi ko mi rewde e piiji buy. Mo ni mo jooɗi, mo anndi. Min Ceerno Bari, ila 2000 haa heede 2008, chaque anniversaire makko ko min o watta parrain. Wonaa fii mbuuɗi, wonaa fii goɗɗum. Mais il y a quelque chose. Parce que si goɗɗo no hooli ma, no waɗ ma confiance, chaque instant o waɗete. Donc, mais si miɗo yewtude on ko pour en anndu source ko honto fewɗen. Min hannde si mi heɓii biyenji e Moyenne Guinée, mi heɓii, mi waɗii laamu an ngun, si ngu heɓii chance, walla mi waɗii goɗɗum ko hombo woni sabu muɗum, walla mi heɓii toon moƴƴereeji, walla honɗum ko Wuri Calere. Parce que kanko wi waɗen kaari. Ɓen posnooɓe candidat fof, ɓe immi mo kala imposi. Mais tawi majorité on fof tawti konngol Wuri Calere ngol. On tuma ɓe inni ɓe dakori. Haa ɓen ƴettunooɓe candidat, faalanooɓe posude candidat ɓen, ɓay ɓe posi kan haa ɓe gayni, mais ɓe yi'i majorité o wi'i, ah, no waɗi confiance fii kala mawɓe no tengi ɗum, ɓe inni, mais ko paykun, ɗin posteji paykun duwaaka ƴettude ɗin. On tuma ɓe inni, mais ko jeune jo, mais himo wakkili, himo gollude, ko o golli ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Après, kamɓe tigi ɓe wi'i, ɓe dakori jooni wongol ɓaawo am, min gollida. Ɓe noddimmi téléphone ɗon, ɓe inni menen, ɓe sitima nder ga, fof dakori jooni. Hay wonnooɓe candidat ɓen dakori wongol ɓaawo ma jooni, ko an min faala yo yaw. Hari ko position no jogi ɗon ka Moyenne Guinée, président? Hari fus, rien du tout. On 8 millions mo min golli, mi alaa poste nder ton. Mi immoto volontairement, mi yaha mi ɗowta Alhaji en, mi waɗa golleji amen. Donc, ɓe waɗi mi vice-président. Ɓay ɓe naɓi lan ko Alhaji Ablaye Sow, Timbi, Timbo Labe, waɗa cérémonie moolanaaɗo, naata e galle ɗen haa ko kene. Ɓay ɓe inni jooni ko waɗugol lan officiel, premier vice-président, Alhaji Ablaye Sow, ɓay ɓe yeetike ɓe, Alhaji Ablaye Sow wi, ɓe inni ɓe accueilli lan bras ouvert, ɓe inni kamɓe ɓe weltori. Hiɓe préféré no, hay si ɓe lanndano kamɓe, ko min ɓe innayno kamɓe kadi, kono ɓe waawata fewtude mawɓe ɓe inna min mi payku yo mi woni. On tuma ɓe officialise mi nden ñande. Ɗum ko année hombo? Vice-président, 98. En 2018. Ok, 2018. Faami. Ok. Donc, après, 2019, kadi, kon ko faala faamude ɗon. 2019, waɗugol lan président. Min mi yalta, min ni mi wonay président Moyenne Guinée. Miɗo anndi mi mara ngol konngol, parce que kilifaaɓe Moyenne Guinée ɓen, sa anndi ɓe, pour an a suka ya yaltu wi'a mi wonay président mooɗon, ɗum wona ko woni sama kala. Mais ɗon kadi, lamminɓe lan ɓen, Ceerno Boubacar Matakao, premier, Wuri Calere, Malal Bari, Dumbuya, Ibrahima Air Afrique, Alhaji Siré Labo. Ko ɓe'e yehi jooɗodi e Alhaji Billo Sall, woni mawɓe Fuuta ɓen, Alhaji Muttaaru Ayngel, Alhaji Sayku Labe, Alhaji Ceerno Ba Timbo, ko ɓen laamino Timbo fow. Hari ɓe hoɗi Liberté 6 ɗo, mais ɓe feƴƴinino, neeɓaali an. Ɓe windi kaydi, ɓe siiñi, ɓe naɓi ko ambassade on, ɓe inni ɓe waɗi lan président direct. Parce que on tuma Alhaji Ablaye Sow waawata waɗde hay e huunde. Parce que tawi ɓe nawnaare nden foolii ɓe. Donc, ari Alhaji Ablaye Sow feƴƴinaali si waɗa ɗum président. Ok. Parce que pourquoi? Parce que tawno ko Pape Sow en, min faamondira, min waawaali naɓidude, parce que min ko ɓe faalte waɗde ko min mi No yarta e ɗum, ɗo yarta ka fii ka Pape Sow en, parce que Donc, ɓay mi yehi président, mi woni président. Min mi wonata président, mawɓe Fuuta waɗan mi élire. Kilifaaɓe, mi yaha ko ambassade, mi neexala ambassade. Parce que wonaa min immi wino faala. Mais non, kadi hari on wonaa contre kadi. Parce que min, Hari on salaaki kadi non. Min, au début, mi waawataa wi'ude no teddi wi'ugol ma ya yahu lanndoɗaa mawɓe. 2 semaines miɗen yewtude, hiɓe jokkude lan. Non, na onon suɓi hoore mon, kono ɓay ɓe suɓi ken kadi hari ɗon faala. Min, ɓay mi suɓaama, mi wi'ino mi wakkilaaki. Ok. Parce que golle an ɗe yaadataa e programme ji ɗin. Et puis kon pay ko mi waawataa wonde yeeso mawɓe. Mais ɓay mawɓe ɓen ƴetti décision, ɓe inni ko menen suɓi ma. En 3 ans on, ɓay min la mari staff, fabrique la mari staff, la mari e ɗuma kadi conseiller ɓe. Ɓe inni mi ɓe mawɓe si jonni ma teddungal ko ya jaɓu, teddungal liɓataake. Ko on tuma mi engagé, mi ƴetti engagement, min ni mi wakkilike. Parce que mawɓe ɓen, kala ko ɓe wi'immi, ɓay ko mawɓe ɓen, jooni mi ƴetti engagement. Ɗum ko fii 3 ans? Fii 4 ans. 4 ans. Ouais. Voilà, ko 2023 ɗo doit lannude si mi faami. Oh, exactement. D'accord. Haray ko moment hombo lannata tigi tigi? Normalement, ko 8 ans. Non, premier mandat on, Premier ko 4 ans. Mandat on, ko renouvelable une fois. D'accord. Jooni noon mandat aran on ko moment hombo doit lannude? Moment hombo? Normalement, mois de juillet. D'accord. Ɗo lanna élection waɗa e prochainement mois de juillet ka? Ɗum ɗon ko lamminɓe lan ɓen anndi wona. Est-ce que non, est-ce que si lanni, si tawi lanni, kono président on, non. Voilà, on artay e lamɓe no wiyon mandat o lanni. Min? Oui. D'accord. Acca, maintenant, le présenté ko deuxième fois. Si ɓe inni vote waɗay. Ɗum ɗon si ko ɗum ko staff on anndi. Non. D'accord, si ɓe éli si ɓe lanndi ke on jooni si on présentoto. Min wona min ƴettata on décision. Mais onon laamu ngun ɗo faala continue ngu? Ɗum ɗon fof. décision on ko e hoore ɗum. Ok. Non, faala laamu, waɗi ka président. Ko on tigi jooni, faala laamu. Candidat heɓaaki. Han? Jooni candidat heɓaaki. Non, ɗum ɗon fof mi alaa waɗde détail e nder muɗum. Mais si candidat heɓaaki, ɓayna si tawi candidat alaa few. Non, candidat si tawi alaa, ɗum ɗon ko bureau o wata décidude. Quel que soit kala ko Moyen Guinée waɗata, ko bureau on e kilifa ɓen décide. Non, déjà, si tawi tun mandat mon épuisé hannde kadi hay gouvernement, hay staff mon ara valide, alaa valable hannde kadi. Ay fewndo ɗo, hay si tawi mandat, par exemple, mandat an on lanni, hara woodoya ƴettuɗo. Ƴettoyo o waɗanooma haa gasi, parce que ko président e vice-président. Vice-président on ko mo Labe, nden o ƴettoya ɗo ko Labe ƴettata directement, ɗum ɗon alaa. Ko woni vice-président mon on? Alhaji Abdourahmane. Mais attends. Il paraît que non, avant ɗo laamaade officiellement, wooduno he haala way toon seeɗa, onon e le vieux Sané. Hari ɗon jogii lettre, woɓɓe kadi jogii kamɓe kadi lettre. Eyi, mais menen, men alaa haala hoy. Non, parce que on fottuno. Non, non, anndi mawɗo, si faalaama huunde, hino ko ɓernde makko. Si ɓernde mawɓe ɓen hiɓe faalaa ɗum ɗon, tawi ɗum no e ɓernde maɓɓe, feere alaa, ɓe wakkiloto, ɓe ɗaɓɓa fii no ɓe heɓira. Mi salaaki ɗum. Mais min, wanaa ɗum concerni mi. Min ko concerni mi ko kaydiiji ɗi mi jogii ɗin, e ko moƴƴinaa kon. E honno wiyetee, e kilifaaɓe lamminɓe lan ɓen. Kamɓe non ko ɓe yahata, ɓe ɗumannoto e certains pour yo ɓe henndo ɗum, e poste mo ɓe faalaa on. Ɗum ɗon mi wanaa mi. Mais hari kamɓe kadi ɓe jogii lettre. Ok, président. On lettre mo wiyata, on lettre mo ɓe wiyata, min Alhaji Ablaye Sow. Yo Allah hinno ɓe yaafo. Allahumma amin. Hiɓe jonni mi lettre ɓurɗo wonde officiel on lettre. Ko ɓe windata on lettre kadi mo ɓe jonni ɓen, ɓe nodduno la wi'u mi yaata. Ah, jooni président windi lettre ki ɗiɗi. Ɓe jonni vieux Sané lettre. Ɓe jonni on lettre. Jooni no laɓɓinana men kono. Jooni ɓe noddan, ɓe inni yo mi ara, mi yewta. Wi'umi ɓe, Alhaji en on sella, mi arata mi tampina on ko beli ɗon ɗon. Si tawi ko onon e min en waaway gollidude, accidon mi e ko mi haani gollude kon, mi golla, mi ara mi waɗa on compte rendu. Mais elle woodi ukkitiiɓe hakkunde ton ko ɓen faalaa dirijude, mi jaɓata. Mi arata mi tuunina hoore am. Mi arata kadi mi bonna initirgol en. Min mi gollirtaano. Ay min, kala ko mi watta, mi ƴettay, si mi ƴetti ɗum ɗo, mi inni ko ɗum mi watta. A faami? Si a ari a faalaama la waɗinde goɗɗum ko mi iwta comme marionnette, mi jaɓata ɗum. Min mi gollirtaano. Parce que ko mi gollirta ko fii janngo janngo si mi iwi walla janngo janngo si goɗɗum waɗoyi. Ko kala haray lan mari preuve. Min Alhaji Ablaye Sow, ɓe jonnan kaydi, ɓe windi, ɓe siiñi, men naɓi ko police ndi légalisa hindi ɗon. Ɓe chargi lan kala mission maɓɓe, kala ko woni administration, kala ko ɗum on gollata. Ɗum e dossier ji ɗi ɓe gollirta ɗin fof, ila e procès-verbal association, haa e ɗum ɗo honno wiyetee, haa e récépissé association o, haa e relevé compte banque ɗum aji ɗin, haa e quittance ji ko ɓe mbuuɗi yimɓe, ko mbuuɗi ɗi lanndora winnda quittance, fof miɗo jogii. Fof miɗo jogii. Donc pourquoi vieux Sané kadi Alhaji Ablaye Sow windi? C'est ça, voilà. Écoutez, ɓe jogo kaydi. Non, président, président. Non, attends. Pourquoi? Non, attendez. Parce que on fotti ka ambassade. Parce que déjà, so nayi ka altercation fof ko metti on kon, ko entre mon e vieux Sané. Parce que on se dit la vérité. On faama. Non, min miɗo arde, non. Non, a faamaani. Menen ko metti, ko mi yewti, waɗi mi yewti ha metti on kon, awa ɗon kay mission. Est-ce qu'on faami? Parce que déjà, si min ɓattike ɓaawo ɗo ni, ni, ni tun, menen e hoore amen, min faano combattude on. Tawi min annda ko honno woniri. Parce que kono wiri ɗon non. Parce que ɗon sikkude aɗa woɓɓe goo annda, mais no woodi woɓɓe kadi expliquanaaɓe. Kono no woodi piiji mum. Homɓe faano combattude? Piiji mum ɗi alaa ɗum, mi arde ma Hamidou. A faami? Te yawno haa vieux Sané mooɓiti men menen. Ɓe wi men vraiment, Souleymane Bari waɗi ko welaali ɓe. Parce que ko kamɓe yehi corrompi tout le monde. Hannde pour wonu en tant que paykun fotay kun ni yo wonu président Moyen Guinée. Te na kanko doit wonde président Moyen Guinée. A faami? Yehi haa menen men ndaari en côté, président Souleymane ko paykun, ko jeune. A faami? Kono no wiɗɗa noon min depuis 2001, depuis 2000 anndirɗen. Là, tu as raison. Mais Vieux Sané ko mawɓe. Donc kamɓe kadi ɓe marno yittiɓe ɓaawo maɓɓe, hiɓe hooli ɓe jogii récépissé Moyenne Guinée o. Ɓe hooli ɓe jogii kaydiiji Moyenne Guinée ɗi. Ɓe alors kamɓe hooli kamɓe wonno vice-président. Mais hannde men nanti na kamɓe woni vice-président, ko goɗɗo goo wonno vice-président, ɓe ɗon hootino. Président Souleymane Barry, ko mawɓe mooɓondiri suɓii mo. C'est-à-dire laamu Fouta Diallo, laamu quand même, ɗum ɗon woni ça marche pas parce que ko ɓe suɓo lanɗo on, na lanɗo on votani. Vous comprenez, non? Donc haray tigi tigi on, est-ce que aɗa waawi mi laɓɓinande tigi tigi ko honno bon ballorɗon Vieux Sané o? Oyo jooni noon, accu mi yeeto ma huunde wootere. Ayi min, Alhaji Sané, mi yiɗaa yoɓde ɗum innde maɓɓe, parce que il faut yewten. O ko émission Laaɓa e Poy. Jonni respect. Min haa hannde min e maɓɓe, mi waɗaali ɓe programme am fii procédure combattre. Billahi wallahi. E ko mi ɗaɓɓata. Mi calculaaɓe hay. Parce que min, si mi dépassé huunde, mi yiɗɗitotaako ɓaawo. Min, mi naa mi noon mi gollirta de. Min, si mi fokkitii, mi yiltitotaako. Min haa hannde, kamɓe Alhaji en Sané. Mi noma premier vice-président, waɗa officialisa ñande ɗon tun, woni 5 jours. Ɓe ari ko Alhaji Ablaye Sow, ɓe holli Alhaji Ablaye Sow wata, Ablaye Sow yo ɓe jippilan deuxième, kamɓe ɓe wona premier, parce que kamɓe woni deuxième. Jooni noon ɓay ɓe wonino deuxième ko ancien bureau. Jooni mi arti, mi duwaaka wonde premier, ko mi wontu deuxième. Est-ce que a faami? Jooni noon Alhaji Ablaye Sow wi waawataa ɗum. Si tawii ɗum waɗay, haray ma ɓe noddammi min na mi absetti. Ɓe noddimmi urgent. Ka micro, président. Ɓe noddimmi urgent hakkundan e Allah, Modi Mama Saliou RMD, ko seede, ko Modi Mama Saliou RMD sa noddimmi téléphone. Wi noto mawɓe ɓen urgent. Ko wonɗa waɗde o acci to ara. Wi mi, ah bon? Mi ok. Immi mi ar mi tawmi ɓe. Tawmi Grand Pape Sow, RMD, kamɓe Alhaji Sané, Alhaji Ablaye Sow, min jooɗi, min yewti. Ɓe expliquani Alhaji Ablaye Sow, mawɓe ɓen haray ko ni ɓe faalira, mawɓe wi, a, ɗum ɗon ko kanko, hino mo ni, min ko yewta ko mi wawata changude, ko onon ɗiɗo. On tuma wi'umi min kadi fos mi changata parce que ko diiwal addimmi, ko pita fof addimmi, présente jama o. Si changay mi yiltitoto taw, mi yeeto ɓe, après ɓe ara yewton taw, on tuma hollon ɓe changi. Ɓe wi, he, ko yewta ha nanondira ɗo, waynondira ko wonen e ɗum ɗon sele yewte ɗum. Mi hucciti. Ko mi huccitunoo nde ñande, Matalu RMD no anndi, min mi meeɗa wi'ude min e maɓɓe, min mi gerdata ɓe. Oɗon duwa calculer Alhaji Sané, parce que ko Moyenne Guinée ɓe jeeya, en même temps ko mawɓe kadi. Anndi on ɗum calculoton. On ɗum calculoton. Si tawino Alhaji Sané en hara, par exemple, no woodi goɗɗo goo kadi troisième personne walla deuxième personne wi'uɗo no faala poste o walla no immani poste o, wona awa poste on no waɗi ɗuma, no waɗi problème walla no woodi ko honno woniri, mais ko kamɓe seul. Ila kadi min miɗo anndi kamɓe tun kan annduɗon. Kamɓe kadi ɓe jogii leer. Non, ko kamɓe tun kan annduɗon président. Non, ko kamɓe yaha sento, ɓe yehi ko ambassade plusieurs fois, ambassade joɗɗini ɓe, joɗɗini la. Wi ɓe heesa, kala ko waɗoton ɗo Alhaji en ko mawɓe baabiraaɓe amen, référé e président. Ko o men anndi, ko kaydiiji o woni ɗo, ko o men anndi. Faami, plusieurs fois. Mais min, si tawi goɗɗo woni ko mokobaajo, kilifaajo, walla ko paykun tosokun, mi jogitortaa mo comme neɗɗo nii tun. Si tawi ko fewroojo an, walla génération meɗen, wooda piiji buy ko men waɗidata, walla ko men pooɗondirta, walla ko weddondirta. Min haa hannde, mi yahaali mi yewti ɓe goɗɗum, walla min ni waɗen contre maɓɓe fii goɗɗum, parce que jaranaa lan, mi waɗataa ɗum kadi. Haa hewta ɗo kadi mi waɗataa ɗum, parce que miɗo anndi ko mi halfinaa kon. Halfinɓe lan ɓe, ñande ɓen ɓe yewti wo ko ɓen halfinɓe lan. Ñande non ɓen immi wi'i huunde kaari o, haray mi anndi nde ñande ça y est. D'accord. Mais fanni ɓen ɓe yewtaali, miɗo ɓen kilifaaɓe. Haray miɗo anndi na ɗum ɗon, min mi bogitiri ɗum ɓaawo. Heƴƴen e goɗɗum goo. D'accord. Nane président o maaki ko woni important, o maaki fii mbuuɗi, haa o heɓuno 20 millions, malla 12 millions. Ɓe nana fii nden ɗon mbuuɗi, honto mbuuɗi ɗin fewndi? Ɓay ko mbuuɗi Guinéen ɓen fof. Communauté guinéen fof. Honto ɗin ɗon mbuuɗi fewndi? Non, communauté Moyenne Guinée quand même. Ouais. Communauté Moyenne Guinée. Moyenne Guinée, voilà. Ko caisse Moyenne Guinée ɗi wonno. Voilà. Ouais. Honto ɗin ɗon mbuuɗi fewndi? Ɗiɗi ko banque ɓe wi. Ɓe wi? Non, mais en tant que no président ko ɓe wi ɗi ka banque. Ouais, ouais. Kono ɗi woni, kono anndi ɗon, kono woni on annda, ɓe wi ɗi ko banque, on annda ɗi ton. Ha Alhaji Ablaye Sow feƴƴini. Hari mbuuɗi no ko banque miɗo anndi. Ila ɓe feƴƴini noon, min yewti fii yo ɓe siñunooɓe ɓe yo yahan ɗi signature an alaa toon. Min en personne mi alaa toon signature. Mais attends, attends. No woodi ko laaɓanaali min, président. On waawataa wonde vice-président ka Ablaye, monsieur Ablaye, ka baabi amen Ablaye Sow. Ɓe darto, ɓe nawna. Won toon président direct. Tawata haa jooni ko ɓe wi'i mbuɗɗinno toon. Est-ce que ka won ɗon président, parce que on wi'i ɓe jonni on dossier ji ɗi, ɓe jonni on tout ko concerne Moyenne Guinée ko. Mais on, ɓe en même temps compte bancaire relevé ji ɗi, kono won ɗum ɗo jooni, fof ɓe jonni on. Ko fii on ɗum on anndaa fii mbuɗɗi? Fii on ɗum? Banque, association ko tato signata. Président, vice-président, secrétaire général. Ɓee ɗoo tato, ko ɓee ɗoo tato mari droit accès e yaltingol. Ko hombo wonno secrétaire général o? Sellu Sombili. Donc, ɓen ɗo no ɗo. Ɓe ɗo. Mais pourquoi onon, en tant que on, kono woni président Moyenne Guinée on, haa jooni on yahanaali ɓen ɗon? Mi yahani ɓe plusieurs fois. Ɓe wi ɓe yo ɓe artir mbuuɗi Fuuta ɗi. Yo ɓe yaltin ɗi ko banque, ɓe jonnita ɗi Fuuta. Min yehi, min waɗi réunion. Chaque fois si min waɗi réunion, min noddi ɓe, ɓe yaltin mbuuɗi ɗin, ɓe créa réunion e polémique goo fii wata ɗum wonu. Président, yeeso caméra ji ɗi woni ɗon, mbuuɗi no wooda ka woodaaka hakkunde mon e Allah? Ɗum ɗo wanaa min anndi. On anndaa fii majji? Mi anndaa. Voilà, ɗum ɗon fayda. Laaɓi wolaaka, e lala. Président. Jooni, président, on ɗo hiɗon annduno ko 20 millions won nder ton. Kono adduno haa onon, on alaa ka bureau. Mais humpiti ɗon ko 20 millions won nder ton. Alhaji Ablaye Sow, ko ɓe nawni, ko ɓe waali, ko mi woni vice-président. Ɓe nodduno géomètre jo, yo ar, o jonna 400 000. O yehi, o mesure terrain nokku goo, ko ɗe faalano débloqué, ɗe yahe soodoye. On tuma ɓe adduno relevé on, ɓe présente jama on ɗon, tawi ko heede 19 millions 600. Tawi 400 000 on ittaama, yaltinaama, on o jonna. Ko ɗum anndini mi hiɗɗinno toon. Nini, comme mi watta fewtugol fii anndugol si mbuɗɗi no wooda. Alhaji Sellu Sombili. D'accord. Hay dernier réunion ko mi waɗi ñaacokkere ɗo, o nuli wondema yo Fuuta yiiditu ndaare, o yaha kanko tigi, ɓe yaha e trésorier général. Voilà, wonɓe men ndaarde fewndo sa'i ɗo ko télévision Jama TV, en hewtiti ka deuxième partie Laaɓa e Poy, enen e président monsieur Souleymane Barry commissaire, kamɓe woni président Moyenne Guinée on. Haray ka deuxième partie wona président. Voilà, e yewtay fii no haut conseil on ma ardora noon ka ambassade, voilà, na haut conseil, ko président conseil on, voilà, ko monsieur Mamadou Wuri Calere woni ko ƴetti salnu ndun. Haray artane en, en no fuɗɗori noon haa no ɓe hendori noon, no humpitorɗon noon. Merci, haray on ari noon question mo tawata ko ɗum woni l'essentiel. Voilà. Joɗɗini en ɗo. Haray d'abord taw mi suivi nde ñande en seeɗa, parce que ko woɓɓe goo suivi émission o, envoyani mi, holli mi wondema ko woni e yewtude, wondema hina e innde Moyenne Guinée o yehiri, wona Moyenne Guinée lammini mo. Mi annda, en fait, goɗɗo e mooɗon kadi lanndii mo si mo tawa ko bureau Moyenne Guinée. O wi wondema o tawaaka, o innaali o tawaaka, mais o innaali mo tawa. Donc, tawi no woni un peu ambigu. Donc, avant tout, d'abord, ko ɗum mi fuɗɗorani on naane e yeetaade on. Min hannde, si mi heɓii moƴƴere e nder laamu, en tant que président coordination Moyenne Guinée, haray ko sabu makko. Parce que ko kanko siti innde an, wi'i waɗen kaari e ɓaawo an. Ɓe puusi kadi mi haa mi woni président, vice-président, après kadi président. E nder ɗum kadi bureau o, bureau mo yi'uɗon fewndo ɗo, coordination Moyenne Guinée, ko kamɓe woni membre fondateur. Mi hollay on ɗo jooni papier bureau on no jooɗorino. Mi nanii mo inna bureau alaa. Si bureau alaano, si Moyenne Guinée alaano bureau, kanko o laamotanoo ko. Ɗum woni premier. Deuxièmement, kala laamiiɗo conseil ko coordination ji ɗi lammini mo. Nde ambassadeur on addannoo lan lettre d'information wondema fii formugol bureau conseil on no fewndi. Haray ko anndingol lan en tant que président Moyenne Guinée. Yo mi ndaaru trois personnes. Parce que O anndi quatre coordination ji ɗin, coordination kala adda yimɓe tato représentant. Fédération des femmes adda ɗiɗo. Jeunesse adda ɗiɗo. Collectif des cadres adda gooto. Médecin adda gooto. Étudiant ɓe ɓe. Étudiant ɓe ɓen adda gooto. Syndicat addi gooto. Kañum e homɓe kadi. Donc, bureau jeunesse on naɓataano? Ɗiɗo. Ok. Kanko o konti ko bureau jeunesse. Kanko e Issaga. Kamɓe yehi ko jeunesse. Moyenne Guinée waɗi tato. Mi waɗiri noon tato tato. Mais ɓay fewndike mi anndi hewti. Ko min en personne taw ƴetti responsabilité. Mini cette fois-ci, parce que mi nani mo yewta ɗo wondema aranun, oya bureau arano on, wondema o perduno. Kono wona président on perdinno mo on temps, wonnooɓe président ɓen. Allah yinno ɓe yaafoo. Ko Moyenne Guinée, kono Moyenne Guinée. Mais ko Moyenne Guinée perdinno mo. Parce que délégué ɓe Moyenne Guinée ɓen on tuma ko ɓe tato. Ɗiɗo, gooto on tawti mo. Ɗiɗo ɓe ɓen tawti ɓeya. Naɓori kadi woɓɓe goo jeyaaɓe e coordination ji goo. Mi sitata innde maɓɓe ɗo parce que concernant jooni. O heɓi 9, ɓeya heɓi 11. O perdi. Faami? Ko yimɓe ɗiɗo ɓe ɓurdirnoo mo. Cette fois-ci, wi'umoomi, mi daroto haa laamoɗaa. Min en personne. So o jooɗike yeeso mon, ko ɗum min qirnondirta. Ɗum wondema on naɓi candidat ka Moyenne Guinée ɗa. Wi'imi, ɓay hewti, wi'umoomi e ngaal, ko an laamoto. Ko an laamoto conseil on. Noddumoomi. No faala, Amin no woodi ko faamaali. Parce que o naɓi trois personnes ka Moyenne Guinée. Malgré onon, malgré candidat ɓe mon ɓe, on soutenir candidat on ittu ɓen ɗon, on ittu ɓen ɗon, sali ɗon jooni soutenir ɓen ɗon, ittu ɗon ɓe, voilà. Non, ko ɗum Hamidou faala. Accee tun, accee tun, mi haalanay on fof no yaari. Voilà. Ok. Mi noddu mo kanko, président Wuri. Mi noddi neɗɗo gooto kadi jeyaaɗo e Moyenne Guinée. Mi wolta innde makko ɗo. Mais himo wuuri, himo selli, peut-être o heɗoyto émission o, peut-être kadi ñande goo o yewtoye. Joɗɗinmi ɓe. Wi'umi, hiɗon anndi en perduno. Ko CNT Sénégal ɗo perduno. En arta e mum. Ko honɗum perdinno en? Ko anngal nantondiral. Surtout Moyenne Guinée. Parce que Moyenne Guinée yaltini huit candidats. Ɗiya région naturelle ji yaltini gooto. Ɓe yehi fof perdi. Anngal nanondiral. Cette fois-ci, wi'umi, Moyenne Guinée heɓata deux candidats walla trois candidats. Ko candidat gooto Moyenne Guinée heɓata. Ɓe région naturelle ji, haa ko ambassade ɓe anndi Wuuri, fii kala ko jeunesse o représentant o, kono ko mo Moyenne Guinée. Hiɓe anndi kadi combat ji wonaaɗi waɗeede ɗin fof ko sabu ko perdi kon. Parce que menen ila ko perdinanoo premier, mi wi conseil on ɗa mi reconnaissa mo. Ko ɗum waɗi conseil on heɓi difficulté. Mi waawaali gollidude e makko, min empêche ɓe. Jooni non, joɗɗinmi ɓe kamɓe ɗiɗo ko bureau an, ko Allah woni seede amen, wallahi. Hombo e hombo? Président Wuuri e on neɗɗo. D'accord. Wi'umi onon ɗiɗo yewte hakkunde mon, ndaaron goɗɗo e mooɗon yalta candidat. Ko onon ɗo ɗiɗo mi faala goɗɗo e mon yo wonu candidat. Ɗum ko o mo ino ɗon haalta innde mum no tawa e ɓe suɓinoɗen ka Moyenne Guinée ɓen? Mo tawa. D'accord. Ɓe jooɗi kamɓe ɗiɗo, ɓe yewti, ɓe nanondiri, o wi'i accani ko to Wuuri. Min dakori ɗon. On tuma min miɗon mi convoqué Basse-Côte e Forêt. Wi'umi yo ɓe ar mi yewta. Ɓe ari ko bureau am ɓe tawi mi. Président Basse-Côte on, président Forêt on, e délégué jo Basse-Côte on. Donc Nicolas. Nicolas. Ɓe tawi mi ko bureau, mi yewti. Mi wi'i cette fois-ci ko menen faala wonde président. Faala yo on soutenir. Ɓe inni, "Ah bon?" Mi ni, ɓe inni, "Jooni non ko honno waɗeten?" Wi'umi ko ɗum de min faala. Faala yo waɗu consensus. Ɓe inni, "Awa, on d'accord?" Mi inni, "Min ko menen ko président on min faala." On tuma ɓe inni, "Ah bon?" Mi inni, "Way." Ɓe inni, "Haray no menen min heɓa on ɗum." Mi inni, "Basse-Côte ko honɗum faalɗo?" Haray mo Basse-Côte o wi'i, "Awa jooni menen min ƴetta vice-président." Min mi dakori. Mo Forêt on mi yewti, mi wi'i, "Jooni a woni secrétaire jeunesse." O wi o dakori. Mi yehi mi yiidoyi e syndicat Maître Manga. Yeetimi ɓe ko ni men faalira, ɓe inni ɓe dakori. Faami? Immi mi ɗon. Ɓay mi yewti menen ɗon, anndi ɗon tun min heɓi 10 électeurs. Parce que coordination ji ɗin tati ko neuf. Tawti ɓeeɗa woni 10. Mi wi jooni, tawti jeunesse on ɗiɗo, anndi woni 13. Min inni si ko vote waɗa, en gañoto. Si ko consensus kadi, c'est bon. On tuma ɓen président ɓe, Nicolas en. Ɓe wi président, jooni noon si waɗay consensus, si tawi menen men tawete ko bureau, haray ma an taweɗa. Wi'umi donc, min en tant que président, mi alaa ƴettude poste. Ɓe inni sa tawataake, min tawataake, haray en alaa waɗde consensus. Wi'mi dakori. Ɓe inni way min mi ƴettay trésorier. Ɓe inni ɓe dakori. Min moƴƴini bureau o. Min windi kaydi. Ay ndin kaydi hino ndi ɗo. Moƴƴinon bureau, haray votaaka. Hay votaaka taw. Min moƴƴini bureau. Ɓay min moƴƴini, min windi papier o, min naɓi mo. Min présentoyi, min ñoƴƴoyi mo ko ñoƴƴetee to. Ko to ñoƴƴoyte? Ko to ñoƴƴoyte? Non, non. Ɓay min yewti haa min nanondiri, min moƴƴini bureau o. Min wi jooni, ɓe ɓe heɓaano poste ji wakanji luttuɗi ɗin. Ayi, président Wuri Calere, vice-président Touré, le jeune Basse-Côte là, Ibrahima Diallo extérieur, monsieur Bari organisation, Malal, monsieur Souma, trésorier Souleymane Bari, tan tan. Ɗum ko kamɓe windi ɗum. Min immi ɗon, min yehi, min waɗi rencontre. Haa ƴetti forme. Tawi jooni, hay ɓee to ɓe anndi ko ambassade, si consensus waɗaali, adday difficulté. Ɓe accepti yo consensus waɗe. Min dakori e ɗum. No waawa noon ko non voteede ɓay hari o lani tappude campagne. Mais menen, min No hari ɓe tappa campagne de, ɓe gayni suɓondirde. Min gayni. Waɗi campagne, waɗi campagne. Non, ko campagne. C'est la même chose. Min waɗi campagne, min nanondiri, coordination ji ɗin fof jaɓi yo consensus waɗe. Te ko consensus, coordination ji ɗin ko kanji ɓuri marde doole, parce que ko kanji wi'a yo waɗu tato tato. Min nanondiri consensus. Premier d'abord, veille élection, tawi la mari information. Waɗi si min miɗo heɓa information ji walla miɗo anndi ko feƴƴata. Fabrique ko mi woni ɗon, kala wonɗo ɗon, si a woni ɗon, kala ko feƴƴata a heɓay information. En tant que président kadi miɗo mari information ji ɗi mi henndoto. Te ɗo mari élément ɓe nokku goo. Oui. Mi heɓi information que kanko président Wuri o acceptani trésorier on Haute Guinée, parce que ɓen tawanooka e consensus amen. Malgré ça, mi noddi mo, min ni, "Ah, président, mi nani a dakori goɗɗum. Est-ce que ko no woni? Yewten." O wi, "Non, non, non." Wi'umi, "Ah bon?" "Wono, président, ko yewtuɗen kon, ko ɗum waɗen, daroɗen, waɗen ɗum ɗo, wallindiren." Mi, "Ok." Mi windi délégué ɓe am ɓen. Ɗiɗo mi watti, min woni trois. Ko mi waɗiri on sacrifice ko fii no président on Wuri Calere henndoro président on. Délégué ɓen kam woni Guinée? Mi sacrifie min, mi naati ko nder bureau. Ok. Parce que ɓeeɗa wi si mi consensus waɗay ma mi naata. Mi sacrifie, mi naati. Ɓay mi yehi ko joɗɗingol bureau. Gooto yaltaali candidat pour wongol président. Wuri Calere heɓaali deuxième candidat. Alaa. Parce que taw fof min golli. Alaa. Ko honto ɗiya poste ji fof non opposama. Ɗi fof majji. Poste ji ɗiya, ɗi fof ɗi heɓi opposant. Tawi ɓe yewtino hakkunde maɓɓe, ɓay ɓe ɓe Foore e Basse-Côte, ɓe anndi wondema kanko Wuri o jonniri trésorier on, o joni o wi o jonnay ɗum ɗon, si ɓe jonni mo trois personnes on, ɗon kadi kanko acceptani ɓe haray o trésorier o. Non, min ko ɗum faam, ɗon non ko kanko jonnata ka, koko votete kadi. Non. Trésorier o. Non. Anndi joni, min waɗi lit ha consensus o woni joni ko ɗum wona waɗede. Mais validaka taw. Mais validaka taw. Mais o wi ɓe, anndi fof hiɓe anndi, kamɓe ɓe anndi Wuri komo Moyenne Guinée. Hiɓe anndi ko Moyenne Guinée. Hinaa fii ko jeunesse o représentani ɓe, ko ɓe jonniri mo ko parce que ko Moyenne Guinée. Hiɓe anndi ko mo Moyenne Guinée. Donc, o yewtidi e maɓɓe, o d'accord e maɓɓe wondema ka trésorier général on jooni Moyenne Guinée accanay ɓe. Sans mo onon? Sans am, min mi tawaaka. Mi anndi ɗum non, kamɓe ton kadi yeetii lan. Mi lanndii mo, o wi'i non, non, non. Mais yahoy non ko joɗɗingol biro, ɓe inni jooni o fuɗɗore ko ley ƴawee. Aro yaha ko organisation, ko secrétaire à l'organisation, yaha ko ɗum, haa ari ko trésorier. Ɓe ari ko trésorier, waɗu mi ni junngo tun. Mo Haute Guinée on waɗi ni junngo, wi ko candidat. Tun mo Foore kadi yalti, wi ko candidat. Way, on tun wi mi, lanndi mi Nicolas, kono ɗum woni ɗo, wi, ah, min anndi sanzama ko halduɗen kon, fii ko poste ji, ko ɗum waɗi min inni o ɗo yaltu. Wi mi, ah bon? Wi mi, non, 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 non. Ko yewtuɗen kon, ko ɗum waɗeten, parce que en haldi haa gasi. O wi, ok, jooni alaa problème, jooni régule an e ɓeya, so on d'accord, waɗen ko halduɗen kon. On tuma noddumi debbo yaltuɗo fii trésorier mo Haute Guinée o. E goɗɗo goo no ton, ɓe inna ko Taalibe. Taalibe. Taalibe, ah. Men darodi. O wi'i, président am, en wowondira, ko ɗo yiideten tout le temps, hinaa fii hiɗen wowondiri moƴƴa. Kono chaque fois en fottay réunion. Mais miɗo waɗu ma confiance, hiɗa mérite wongol trésorier. Ko an doit wonde trésorier. En tant que kanko e minoɗo candidat. En tant que ko jeyaaɗo Haute Guinée. Jooni hono accu on vote yehe ɗon ɓay candidat yalti ara on jokkere en ɗam. Donc, voilà, en aray ɗon. Donc, on tuma, ɓeya ɗimmooɓe e makko ɓen, ɓe wi non, non, hari président wuuri, fodiino men Moyenne Guinée, accanii men trésorier on, haa président meɗen on, ko ɗum d'accord ɗen, arɗen ɗo e innde ɗum. Ko fii on poste arduɗen ɗo. Ko consensus mo jaɓeten on ko fii on. On tuma, min ni, ah bon? Ɓe ni, on tuma tun on kadi wi, ah bon? O wi, hii, wi mi, ah. Wi mi, ok. Nde ñande, immimi. Sonku ɗon. Sonkumi, bulokumi affaire on, ronki avancude. Wi, a jooni renvoyama kadi. Jooni non ɗo yo renvoyé, ambassadeur personnel, ɗum a fof woni médiateur entre am min. E Wuuri. E Wuuri. Non, pas e Wuuri. Pour yo mi jaɓu acceptude, mi ƴetta poste goo ko wonaa on ɗon, ɓeyɗa ƴetta on ɗon fii no feƴƴire. Iwe ko bloqué ɗon. On ɗon bloqué. On ko bloqué ɗon. Saliimi. Satti haa dernièrement, yewtidimi e communauté o. Toujours parce que si mi ari mi yewtiday e base on, bureau. So woni communauté on, ko woni communauté on? Communauté o woni coordination ji ɗi, diiwe ɗen tati. Ah, ok. Mi nodditiri ni o, mi expliquani ɓe fof no yaari. Ɓe ni mi, bon, jooni yo mi eto, mi ndaara no waawata marsirde hara Moyenne Guinée ñakkaali hoore nde. On tuma, délégué ɓen en personne, ɓe fof maɓɓe, ɓe mi waɗi délégué yo ɓe yaw, ɓe fof maɓɓe inni mi vraiment accu président muñño wakkiloɗa, meɗen anndi, mais jaɓu. On tuma yeha ambassadeur on en personne noddimmi. Min jooɗi deux fois ko bureau makko. Min yewti, tawmi consensus on ko ɗum fof faala. Takorumi. Jooni noon ko consensus haani ka ko vote haani? Normalement ko vote, vote no moƴƴi, consensus no moƴƴi. Hay huunde fof nde yiwɗa. Non, sariya ko ɗum inni. Anndi sariya on no wi'i ɗiɗi ɗi non. Ok. No wi'i consensus, no wi'i vote. Ok. Parce que no waawi wa justice, sa yehi justice parfois ɓe inna yo réglude à l'amiable entre mooɗon, si no waawi wonde ɓuri ke waɗde procès. Ko ɗum woni tigi tigi on ko vote haani. Mais kono tigi tigi on ko vote haani. Voilà. Mais si waawaama nanondireede, hara ko e nanondire clairement, no ɓuri moƴƴude kadi waɗugol vote, parce que adday heen. Non, mais vote, goɗɗo anndataa ko, par exemple, onon so on voti, min mi anndataa ko mbo votan. Non, non, ko kay ko voti, parce que fii honɗum, accu mi yetto ma fii honɗum. Nicolas o change no. Ko kanko wonno secrétaire jeunesse. Kanko e oɗo honno wiyetee, e Isaaga. Isaaga Top. Papa Isaaga. Top. Ɓe yewti jooni Isaaga, ɓe haaldi jooni Isaaga ƴettay yo ar ko secrétaire jeunesse, kanko o porta candidat vice président. O wonti candidat vice président. On tuma vice président yalti tato kadi. Jooni consensus ko min haalduno ko fof lanci. Ko addi ɗum ɗon ko sabu acceptugol trésorier ɓeya o. Faami? On tuma ɗon waɗa vote. Vote ko towno junngo. Non, wala townugol junngo. Ko winndugol, winndugol. Ɗon goɗɗo annda ko mbo votani, waɗa ko mbo votani. Parce que 20 personnes. Parce que ko 20 personnes, parce que 21 collectif de cadre ɓen ɓe geddi, ɓe tawaaka, ɓe alaa ko conseil to. O tawanooka. Ko 20 personnes luttuno. 20 personnes si wooti, si ɗa anndi, a annday wootuɓe ɓen. Parce que wonaa ko suuɗoto. A annday wonanɓe ma ɓen, a annday ɓe wonanaama ɓen. Mais ɓe anndaa monsieur Souleymane ko mbo votani. Ɓe annday, no anndo, no laaɓi poy, 20 personnes hiɗen anndindiri. Ko so tawi noon fof voti ɗon, mi annda. Si tawi voti huunde wootere. Non, si wotaama anndoto ko ɓeeɗo suteni ɓeeɗo. Parce que nde Nicolas wotano, eɗa anndi ko njelo wotuno? 16 personnes. Wotuno oui. Oui, e ɗum wotani, wotuno, waɗno vote ɗen. 16 personnes wonno ɗo. Ok. Quatre, mo debbo on heɓi quatre voix, nayi. Oɗo, comment, oɗo, honno wiyete Touré, mo Basse-Kotto on, heɓi nayi, Nicolas heɓi huit. Mais ɗo goɗɗo annda ko mbo, ko mbo anndino. Ok. Parce que si tawi an a yaadi e ɓee ɗo tato, a heɓi yimɓe tato, a annday ko njelo, a annday ko ɓen ɗo wotanma. Aɗa anndi ko ɓen wotanma. Si oɗa heɓi yimɓe nayo, na anndi ko ɓen nayo wotanima. Si oɗa heɓi huit, o yaadno e tato. Anndoto ko ɓen wotanɓe mo ko on to iwri. Non, c'est normal. Ko suuɗi non. Ok. A faami? Ɓay ɗum feƴƴi. Toujours wi'umi min mi tawataake ko bureau. Mi alaa taweede. Parce que min ko mi yahirnoo toon ko fii piiji ɗiɗi. Aranun ɗum ko fii wuuri woni président. O woni. Deuxièmement, min ko trésorier. Parce que min, si en ɗaɓɓay moyen, en annday kadi moyenji ɗin ko honno dépensirten ɗi, ɗi laaɓa. En golla, mi gollata wuya wuya. Wi'umi d'accord, ɓay mi alaa poste mo mi faalaa on, mo mi yiɗunoo gérude on, mi alaa taweede. Mais attends. Ar mi winndumi lettre de démission, yahumi. Mais président, ambassadeur on président, mi wi wakki. Président. Tami ɗo, ha? Onon ɗo waawi ƴettude inno ko Guinée fof hawti. Ƴetton président. Ƴetton secrétaire général à l'organisation. Ƴetton trésorier. Est-ce que haray Guinée fof heɓi? Ouais. No woodi poste ɗi a wowlaali. Non, ɗin ɗon poste ɗi, c'est-à-dire ko poste kileji ɗum no wowlaali. Heddi poste ɗi a wowlaali. C'est-à-dire, il y avait trois postes. A wowlaali poste, no heddi poste ji kile ɗi a wowlaali. Poste kile onon mo? Vice-président. Non, vice-président, ɗum, c'est-à-dire, moi, je sais pas. Attends, ko administration ni. Non. Non, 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 ko administration, ta yawito ɗum. Vice-président no mari doole. Ɗum woni premier. Deuxièmement, secrétaire général. Kala ko waɗete, secrétaire général. E secrétaire chargé de relation, ɗum honno ete, comment dire, relation extérieure. E ɗuma. Fa chargé finance. Finance, ɗum kadi no nder ton. Ɗiɗo fof poste ji mum no e nder ɗum on. Secrétaire à la jeunesse. Ɗiɗo fof wona moyen Guinée landaade. En haldu, en haldi consensus, si mi ƴetti, si mi yehi engagement. Mais pourquoi? Parce que on nane o yi, woli haala wota. Ça me, vraiment ɗum ɗo woni lan mal. Avant, conseil avant jon, ko onon bonni mo. Parce que man, Wuuri Calere heɓaano. Ɓay ko goɗɗo goo heɓi bon ɗon, on ɗon marsaali. Non, min bonna. Non, mais c'est kono wolnani. On boycotti mo. Kono nani, kono wolnani. Voilà, kono non, ko onon wolani, mi wi ɗon. Ko onon tigi yaadi sali o marsa parce que on tawaaka. Way, iɗa anndi ko fii on ɗum. No ɓe joɗɗinirnoo mo non, wonno welaali men. Parce que ko on ko wino ɗon, ko wi ko oɗo Hamidou waɗno question mbuuɗi soodugol. Ko ɗon mbuuɗi yaltinanoo. Ɗon ko mbuuɗi finansanoo, normal. Ko ɗum waɗi waɗa vote. A aray fokkita wootugol, jonneɗaa ɗum, a change ko wootata ko. Onon hanno waɗon ɗum? Hombo ni? Min on tuma nan président. Ko mi vice-président. Non, déjà ɗum ɗon naa ko droit non, donc ɗum yara waɗegol. Wona mi vice, ko mi vice-président. Déjà min ɓe mi nomanooɓe ɓen ko min signunoo aran. Ɓen ɓe déposana. Président on change waɗi signature mum, naɓi woɓɓe goo. Très bien. Parce que président, en tant que président, vice, non, vice-président, président no ɓurma doole. Adanooɓe nomeede ɓen, ko min signunoo. Ɓe inni ɓen ɗo yahata. Ɓe change. Signe, ɓe signe, ɓen naɓa, ɓen ƴetta, ɓen ronki. Président Malal fof no tawanoo e candidat ɓe ɓen aranɓe. D'accord. Donc, mbiyeten hay ko affaire conseil ɗon. Jooni noon ɓe laamike, on no yewtirɗon ɗo noon, o weltanaaki ɓe. Hay so tawi ko kamɓe laami ni. On ninsi ko walliti ɗon ɓe haa ɓe laami, ko mbay ko on inni ko non walliti ɓe haa ɓe laami? Non, min mi ninsata ɗum. Ok. Min, si mi ƴetti engagement, mi waɗani goɗɗo, mi waɗi, mais malheureusement, ko mi yii réaction ji ko waɗata kon. Min mi sikka e leader jo, en tant que responsabilité jo, no woodi ka waɗata. Wano on ɗum. Tigi mo. Wano on ɗum. Wano on ɗum. Par exemple, yi'ugol ɗo jooni Moyenne Guinée, angal reconnaissance, wi'a Moyenne Guinée, bureau Moyenne Guinée alaa. Ɓe naali bureau Moyenne Guinée alaa de. Bureau Moyenne Guinée alaa, ɗum woni premier. Deuxièmement, wo Moyenne Guinée no jahasi. Moyenne Guinée jahasaaki de. No Moyenne Guinée no jahasi. Moyenne Guinée jahasaaki. Moyenne Guinée no jahasi. Ko onon jooɗoto wi'a Moyenne Guinée no jahasi, Moyenne Guinée no waɗi ni. Acci mi kontane ma ɗo Moyenne Guinée, ko mi anndina ma Moyenne Guinée jahasaaki. Mi yeeto ma, pour ya anndu. Premièrement, haray yahaali ko woɗɗi. Au mois passé, mois de janvier ɗo, koko Moyenne Guinée organise. Ɗa anndi ko honno ɗum feƴƴiri? Mi yeeto ma taw anndata, enen hiɗen hawni. Min saga an hannde, sen jottono ɗo yewten. Ɗa anndi ko honɗum duwanoɗen yewtude ɗo hannde? Ko honno gerdeten haa ko wona ɗen menaçade e ndi leydi, menacé, hiɗen menacé bimbi e kikiɗe, hiɗen wowle kala, ko honno gerdeten haa ɗum iwa? Ɗum ɗo, mais en gaynaali, on anndi président. Écoutez, am ɓe, taw yalɓe sujet on dey. Sujet on, non. Écoutez, taw yalɓe sujet on. Président, Moyenne Guinée no jahasi, parce que déjà Moyenne Guinée, on alaa waɗde rien de absolument, ko anta hoore ma Guinéen on reconnaît ko Moyenne Guinée no waɗde. Ko ɗum ɓe falande, ko honɗum wonɗon e waɗde? Jooni noon, accu noon mi yeeto ma. Jooni, sa yiɗi reconnaissance, sa yiɗa, saloɗa reconnaissude. Non, mi hay fof si mi reconnaissata fii Moyenne Guinée koni waɗde. Merci. Rien d'absolument. Merci. Voilà. A mari droit. Voilà, yewte. Sa reconnaisse hay e hunde. D'accord. Moyenne Guinée noon laami ma. Mi yeddano question laamu ngu, laamu ngu ɗum ɗon. Ko Allah. Koye orda men won. Non. Jooni mi addane ma, par exemple. Par exemple, Moyenne Guinée, surriiɗo communauté guinéen fof ko Covid. 10 millions, e hino ɗo kaydiiji ɗi, mi yaltinani ɗi, ko état o signi. E innde, Moyenne Guinée waɗi e innde communauté guinéen. Moyenne Guinée si golli kañum ko wiyata ko communauté guinéen, wiyata ko en tant que Moyenne Guinée. Ɗum no firndi, min nde ñanden ko mi arata ɗo, miɗo voyage. Mi iwi Berlin, mi ƴetti Air Portugal. Haa Portugal miɗo wondi e ɓe yimɓe leydi ndin, meɗen yewta. Ila Portugal haa ɗo, ɓe fof ɓe mooɓondiri nokku ngootu. Ɓe woni e hoore meɗen haa tawi ko ɗen balɗe ɗiɗi ɓaawo ɗon, o musiɗɗo meɗen warɗo ɓe, o Mbuur, waɗɗo teeri Mbuur on. Tawi ko ɗum ɓe woni wolde Guinéen, Pullo Fuuta, ɗum ɓen ɓe mi wondunoo mo kala, tawi hay wawi wasi men anndindira. Télé men anndindirnoɗaa, men yewtidi, men ardi haa Lisbon, men sansi, tawi jooni ko communauté Sénégal ko artata ɗo kon tun ƴawi e vol on. E quelques touristes e ɗuma, a faami? Ɓay mi hewti, hewtugol am mi convoqué Wuri Calere. Convoqué Ceerno Boubacar, Oustaz Konte. Noddi ɓe, mi inni ɓe, il faut daroɗen, ndaaren no o programme iwira. Mahin ko ambassade, yewden ambassadeur on. Parce que si sugu ɗi waɗi, kamɓe kadi ɓe duwa immaade ɓe daro ɓe ɗum on. Min immi, min yehi ko ambassade. Tawi ambassadeur on no voyage, ko consul o woni toon. Min sept personnes. Min fuɗɗi yewtude, tawi ɓen kamɓe ko ɓe woni focalisade ko mahi ngente, tawi goɗɗo no waɗde fembugol. Mahi ngente ɗen en tardini en, wona yewtugol fii on problème communauté. Affaire on metti, mi sonki. Min ni, sen ari ɗo fii communauté on, ko ngente, sa yi ngente, taw hiɗen mari jan ɗo. Sen mara jan, en wata yawde ngente. Selen ngente, yewten taw ko concerne communauté on. Min ko ɗum mi yeeyo. Nde no yaara e, non, non, attends. E pas non, quoi. Habba rek. Ɓay ɗum ɓay mi tawi min yewti ha min expliquani kanko consul on, o faami programme ji ɗin, o anndi jaka, tawi information ji buy kamɓe ɓe annda. Min anndini ɓe, ɓe anndi, ah bon, ɗum ɗo fof menen ko ko waɗi Mbuur kon tun min anndi. Min inni wona ɗum ɗo tun. Ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e télé ji nangam no waɗde ɗum ɗo. Tawi ɓe faama. Min yewti ha min d'accord, ko on tuma ɓe waɗɗi oya liste mo min publiuno ko réseaux sociaux, ha mi wowli ko réseaux sociaux yawti. Mais mi waynodiri ɗon tun mo kala jokki haaju mum. Taw mi min ɗum ɗo, wona ko yaari yeeso, min mi wakkilaaki ɗum. Mi immi ɗon, mi ƴetti charge noon, mi windi lettre. Mi windani président de la République. Mi windi lettre, mi naɓani préfet. Mi immi ɗon, mi yehi mi yiide communauté Lebu. Mi yewtidi e maɓɓe. Mi nodditi réunion Moyenne Guinée, min jooɗi. Min yewti, menen bureau on, min nodditi communauté Moyenne Guinée on. Ɓay menen bureau on e communauté o yewti, yewta haa wiya ko honɗum waɗete. Tun Allah kadi hoddiri tawi o accident yani. Waɗi, wiya kon waɗete yewta ɗo haa wiya a jooni yo waɗe kaamil. On tuma min yehi kadi min yewtidi communauté Lebu, menen staff bureau on e Moyen Guinée on. Min nanondiri e maɓɓe yo e waɗu ko grande mosquée. Mi yiltiti kadi, min yehi ley, min yogaaɓe kadi, min yewtidi e maɓɓe kadi ko concerné en e fii kon ko kon on problème meɗen. Ɓay min yewtidi fii ɗum, min nanondiri ko on tuma organise uɗen fii o grande mosquée. Fii ko ko waɗi toon. Mais malgré que ça, malgré que ça, malgré que ça, min ɓe okkindiranno e ambassadeur o. No ɓe okkindiranno e ambassadeur o, ko no waɗi? Ah bon? Oui. Ah bon? Parce que on haldi on waɗu Guinéen fop huunde wootere. Winduɗon lettre, onon saliɗon jaɓude ko Guinéen fof waɗi. Winduɗon lettre nom de Moyen Guinée, naɓuɗon ka ambassade. Voilà, jooni noon ko ɗum woni a annda. Anndi siɗa yewtude source, ko il faut ɗaɓɓita source on ko honto iwi. Faami? Sa anndi source on ko honno yaari, a faamay, mais a annda. Min ko kamɓe no, mi windu lettre e innde coordination Moyen Guinée, wi mi naɓani ambassadeur on. Woɓɓe e maɓɓe noddimmi. Ɓe wi'immi, a winndi lettre e yiidaali, ɗa duwanoo nde ɗa winnda lettre on jooɗoɗen hara ko enen fof winndidi mo. Wi'umi, temps on no raɓɓiɗi, ko 10 jours marɗen fewndo ɗo, ko heddorɗen ɗo ko 6 jours. Si en waɗaali golle meɗen ɗen, en tarday. Donc golle ɗen le, min ko Moyen Guinée ƴetti initiative, bureau Moyen Guinée on ƴetti initiative e mawɓe Fuuta. Mawɓe Fuuta ɓe wi président, mi waɗi fof e ma ndaaru no waawata wonirde wo ko ɗum, ko wiɗa. Non, mais kono ko Guinéen haldi ɗum. Non, minen ko min waɗi wo, nde min lanndino o 10 millions ɗo, min naɓi. Hina coordination Moyen Guinée oya naɓira. Ko innde communauté guinéen. Si meɗen waɗde kadi fii communauté guinéen ɗo, si meɗen waɗde ɗo fii golle, ko Moyen Guinée coordination on immoto golla, si golli, gollana communauté guinéen. Parce que si mi wii ɗo ko ma wi'e communauté guinéen jooɗo fof yewta e wonay ɗo en na, hara en nantondiraade. Mais pourquoi président? Jooni noon, attends, hiɗa anndi an e Bela, a faama no programme. Ko wonɓe toon ɓe, ko kamɓe ɓe mi wondi ɓen. Ko kamɓe woni waalanaaki ɓe yo taw jooni coordination on gollay. Jooni noon coordination on ko noon gollirta. Min ɓay mi yehi min jooɗike ko ambassadeur. O joɗɗinii min. Min yewti. Mi yaltini, mi haalanii mo ko honno coordination Moyen Guinée woni fonctionnirde, woni gollirde, haa kanko no ariri o tawi. O wi'i o jonnitimmi goonga. O wi'i c'est normal. No waɗirɗaa no c'est ni. O wi'i awa jooni ko rectifiata ko ko waɗɗaa ɗo asor moggo. A winnday coordination Moyen Guinée tout court. Sa wattorii toon asor moggo on, ɗum menen min anndaa ɗum tawaaka ko ɗum amen ga e ko kaydiiji mooɗon ga. Wi'umi c'est vrai, mais asor moggo on ko innde association o récépissé on ko asor moggo winndi. Si mi naɓay État Sénégal on, si mi waɗay asor moggo on nder toon, parce que ɓe annday est-ce que association on no woni légal walla o wonaa légal. Ko ɗum waɗi si mi waɗi ɗum nder toon. O wi a prochainement min jooni a ittay ɗum ɗo, wi'umi d'accord. O wi mais ko feƴƴi kon feƴƴi. Hari min ni mi yahata, kono jooni mi yahay. O change, hari mo waɗno, ƴettuno force e façon ji goo, mais ɓay mi yewti mi expliquani mo. Min, covid on ko ari, Moyen Guinée immi, ɗaɓɓi 10 millions, naɓi e innde communauté guinéen. Ɗum feƴƴi, min naɓi ɗo 25 millions. Sokaaɓe, koye coordination naɓi e innde communauté guinéen. Sokaaɓe on to? Guinée. Troisièmement, 25 millions on franc. 25 millions franc Guinée. E sokaaɓe honno honɗum? Sokaaɓe manifestation. Min ñawndi ɗo fellaaɓe toon adda ɗo e manifestation. Ɓe wonnooɓe bulokanooɓe rue 25 ɗo, fewndo Alpha Fermi. Sonnaaɓe. Frontière on sonnaaɓe ɓen. Nenan Aissatou Bari e nenan Hawa Daka lanndo ɓe. Mi soodu, bureau on soodi saakuuji maaro. Jonnay ɓe ñande wo 15 000, 20 000, ça dépend. Ɓe yaha ɓe duggoya marché, meɗen soodi nebban e maaro, ɓe defana ɓeya, ɓe jonna ɓe ko ɓe ñaama. Ko min yehi yeeti ambassadeur o wi'i, a wallay ɓe bulokiiɓe ɗo, sa wallaali ɓe, ɓe fof min inna ɓe yo ɓe ar ɓe naata ko ambassade, ɓe waalo ɗo, ɓe yaltata. Il faut jonnon ɓe ko ɓe ñaama, wallon ɓe no ɓe hootira. On tuma ambassadeur on noddimmi. Suma ko seede. Maître Mango ko seede, ɓay o noddi lan, mi noddi ɓe, ɓen immi, mi yehi e samedi e 14 heures. Ko ambassade min fotti ton. Ambassadeur o yaltini enveloppe, mi anndaa ko jelu woni ton. O waɗi mi ni, o wi, "Monsieur Bari, e jooni yahu dépensa no wowɗa dépensirde non an e yimɓe ma ɓe." Wi'umi non, Moyen Guinée ko woni waɗde ko ino waɗde. Ƴettumi enveloppe on, e wi mi jonnu ɓe. O jonni maître Manga e Suma. Mi memaali hay 5 francs, mi udditaali hay mi ndaari ko woni nder ton. Min mi yaha e dépense on, rewɓe ɓe, ɗumaaɓe ɓe annduɗon fii mum ɓe. Menen Moyenne Guinée ko mi watta ko meɗe waɗde min continue. Wi'umi mais wanaa ɗum ɗo woni solution o. Ma ndaara solution go. Il faut yiida état o. Effectivement, ono état on kadi addoy 10 millions. Wi'umi ɗum ɗo kadi waawata walle ɓe, ɓe hoota, yimɓe ɓen no sonji. Ɗum ɗo waawata wonde. Kono tuma kadi avion je ɗen ari, ɗo cinq vol, yimɓe ɓen hooti. Ɗum fof ko Moyenne Guinée woni e daranaade jamaa on e fii muɗum. Menen si men daroto, men daroto parce que men habbotaako haa wi'e communauté ma yiida. Parce que weelaaɗo anndaa haa ɓutta. Ɗo c'est vrai, ɗo waccude ko Moyenne Guinée o moƴƴano. Mais problème on kon to woni. Ko on ɗo waɗde ɗo ko on fof, menen hiɗo martini men nder ton. On noddata men, men tawe, donc piiji gon ton. Hay si ɗo waɗde men, men wata siditaade ɗum, men wata tambitanaade on ɗum. Parce que quelque, non, so wi on alaa anndude, ma on alaa taweede. Non, mais nan de men alaa anndude. Mais inni, on alaa men invitude parce que piiji gon ton, na fii kadi meɗen gollude teleeji, kala ko men nani, men immo men yiya. Ma onon wonɓe hoore ɓen inno men yo men aru, hinon ɗo e o événement ɗo, o yaade, o haali ɗo fii lettre. Woni problème. O haali ɗo. Ɗon ko problème. Anndi enen, miɗo laaɓa communauté guinéen, hara nun wona enen Moyenne Guinée ɗuuɗi, hara ko communauté goo ɗuuɗirnooɗo no ɗuuɗirɗen ɗo ni, harayno hannde wona ɗo ɓe fewndi. Goɗɗo si habbike haa teddiniree, wiyee ko maa mi teddiniree fii communauté an on, ko maa mi hollitee fii ɗum. Normal, ay min, parfois mi nanay goɗɗum, mi yeetataake de, walla mi teddinirtaake, mi nanay tun goɗɗum, mi immo mi yaha. Menen kadi si men nanay goɗɗum, mi immo mi yaha. Ko woni piiji ɗo no toon. Moyenne Guinée, Moyenne Guinée. Non, menen meɗen nandi. Bela ɗo himo taweede certaines réunion ji goo. O yahay. E o gollay kadi. Non, yawgol ko. Mais si Bela o ko tawa ɗon, ko ɗon duwa ɗon taweede. Président, c'est pas comme ça. Parce que anndi c'est pas comme ça. Wona kirtikugol no weli fii. Anndi kirtikugol. Wi'ugol mi anndaa, mi tawaaka ɗum no weli fii. Ay golle, ko golle metti fii. Wona kirtikugol walla yi'ugol ella. Mi yeeto toon, hay onon média ɓen. Hay onon hakkunde mon on feppa. Mankata. Ko hen fow. Fow feppa. Hiɗen anndi ɗum. Kono, si tawi goɗɗo no waɗde golle, min, menen men golli haa président remercie men. Si président de la République de Sénégal waɗi lettre, wi'i meɗen anndi association mon on, hiɗon gollude, hiɗon wakkili. Min félicite on e golleeji mooɗon. Kono jamaa on anndaa ɗon gollude président, ɓay on alaa. Jamaa ɗon gollande ɓe tigi anndaa ɗon gollude. Parce que fii on, dernier o hiɗo woɓɓe ɓe anndaa coordination ji no woodi. Wi'aade Guinée, aɗa anndaa coordination ji no woodi, no woodi ga woɓɓe ɓe anndaa ɗum. No woodi Guinéen ɓe ɓe anndaa e ko ambassade. Si ko ɗum. No woodi Guinéen ɓe ɓe anndaa e ambassade. Ɓe anndaa, sa lanndike ɗo Guinéen ɓe 10, a wi ko ambassadeur on ko honno wiyetee, ɓe anndaa. Ɗo le 80% anndaa hiɗon gollude. Darata fii goɗɗo anndaa walla yimɓe anndaa. Eɗa anndi ko ɗum woni l'essentiel, goɗɗo so a halfinaama yeeso. Eɗa anndi ko ɗum woni l'essentiel o. Si goɗɗo noddiima, kala ko nodduma, immoɗaa, waɗaa volontaire. Ko ɓuri kaanude ɓe inna men noddi kaari fii huunde kaari o wallito, o wattanaali miila. Acca, commissaire, acca mi lande, kala ɗi yewten fii o, on anndi o émission ko émission laaɓa e poy. No woodi piiji buy ɗi mi on landaade commissaire, commissaire no déviude ko mi on landaade ko. Alors que no ɗon dévier piiji buy. Commissaire, mi déviata, commissaire, mi dévier o question. Commissaire. Parce que ko wonɗo mi landaade kon, ko mi anndi mi maîtrise. Commissaire. A faami? Sincèrement parler, ko onon anndi ko mi woni landaade on kon. Miɗo d'accord, onon hiɗon anndi. Parce que wonɓe ɓen ka yaasi annda. Wano, par exemple, jooɗiiɓe ɗo ɓe kadi annda. Haray ko piiji goo tun ɓe nanata ɓe ara ɓe lando on. Commissaire, mi wi'i on, Moyenne Guinée, gila ƴettuɗo laamu ngun onon, foppu wi'i Moyenne Guinée waɗi désordre. Déjà, on jaɓata fewjadeede. Hay si tawi hannde, président, par exemple, commissaire, si foppu haaldi fotti waɗen ɗum ɗo, si tawi ko on tigi addi idée on, commissaire jaɓata idée on tigi addi on. Hay so huutoray mo, ko à la fin huutorta mo, kono o anndinta ko oɗo addi idée on. Mais commissaire, ko honno waawɗo wonide président Moyenne Guinée? Onon wi'on on walli kaari e kaari e kaari. Hara ko onon président watta sifo ko walli on kaari e kaari. Comment ça? Merci. Ko président nodduɗo yo sifo. Comme no invitirɗon président goɗɗo ni, so noddi lan ko min yewtata. Tout simple. Min si tawi no mi fewjodatake en tant que président coordination Moyenne Guinée, e hoore kilifaaɓe, e hoore e intellectuel ɓe, haray no mi wino e laamu, mi waɗatano 4 ans. Impossible. Mi naɓatano ɗum. Ko parce que ko mi démocrate. Min mi heɗoto, miɗo mari conseil spécial. Min kala ko mi yarata, mi yarata émotion, mi yarata pooɗanagol, mi yarata e wonu fii ko min. Ko mi yarirta ko parce que mi ƴetti volontaire, mi waɗay. Min non, na mari système gooto. Arata wi'a mi kaari moƴƴa, o moƴƴa, ittu mo takko ma, ko o wowlata ko mi wakkil, ko ɗumannaki no waɗi ni e ni mi ƴetta ɗum, min mi gollirta non. An Bella si ɗa mari important, mi anndi ɗa mari important. Ko ko marɗa important ko mi gollitirta e ma, wana ko ella ma on, parce que mo ala ella ala. Kono si ɗa nafa communauté on, ko ɗum mi jogato, ko nafuɗa communauté on ko. Wana ko marɗa hakkunde mon. Hiɗa anndi non enen communauté guinéen, mo yiɗa wono mari kontorjo. Sago makko ko yon gollidu kono wana yo oɗa tawe. Oɗa kadi sago mo yon gollidu wana yo oɗa tawe. C'est-à-dire fewndo ka conseil ko non woni ɗo, parce que poste mo joni ɗon contre laami ɗon. Parce que poste mo ngon déjà. Non, attendez. So wonano contre makko, on démissionne, on wattano démissionné. Poste mo, écoutez, comme ça, Souleymane, non. Attends, si mi gayni, après a réponday. Si mi gayni a réponday. Comme ça, sincèrement parler, fewndo ni si Wuri Calere jooɗike, a jooɗike a tawa à 100% contre ɗo mo foti conseil on ka premier. Fi on mi ara e ma, mi ara e ma, non, mi ara e ma, mi ara e ma, mi ara e ma. Parce que man poste trésorier o, kanko Grand Wuri Calere o engagé jonnugol goɗɗo. A wi ɓay tun ɗum ɗon iwi hannde kadi a faala kadi a windi lettre démission, a démissionni. Ko jama o won ma jeejude fii ya wontu ka bureau. Te alors que menen fof meɗen anno ka bureau wonɗa. Te ni, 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 kala ko conseil woni wadde an haaju ma ala e mum ko moyen ji noon jokkuɗa. Donc ka contre conseil o. Joni anndi an sa yiiri par exemple contre Wuri Calere, si mi woni contre makko, mi fuɗɗorani noon min ko kanko waɗi haa mi laami Moyen Guinée. Ɗum ɗo feƴƴi, ɗum ɗo feƴƴi, mo kala waɗa ɗum goɗɗo. Mi yettotoma. Min kanko président Wuri, ko woni hakkunde amen ko entre grand frère. Mi finu mi anndi mo, mi annda hay ko honde tuma parce que koye ley koyɗe maɓɓe mi janndi. Faami. Si mi darike haa o laamike conseil guinéen ɗo, mi darotako mi wona contre makko. Mais pourquoi démission ɗon awa? Ɓawa en ɗaki poste trésorier o. Ayi, si mi wona e nokkure, ko si tawi mi gollay. Si mi gollata, mi wonata nder ton pour wonugol nder ton tu wona woni nder ton. Min mi gollirta non. Mais commissaire, poste mo golle non, ko poste golle marɗo clé. On poste wana golle am. Wana golle am. On poste wana golle am. Golle an ɗen ko ɗum ɗon mi marno golle nder ton. Ɓay noon mi wawata wonde ton hara mi gollata. Mi am, ay, ko min naɓi. Donc, quand même, contre makko, ɗa anndi kon ɗum mi waɗata, faala mi waɗata. Si Moyen Guinée no wawi retirude yimɓe mum ɓen ton. No wawi, parce que ko a windata signa, président on naɓa délégué. Si joɗama joni wiyama kadi iwi, si a faala kadi a wiyay mi retiri délégué ɓe. No, fewndo wata retirude délégué ɓen de. Ko ɗum woni a anda. Fewndo wata. An anda no. Ay, so retiri noon hatta bureau on continue. Mais ayi mi yettoma. Ko exemple wi'umami. Min hande si conseil boni. Non, min kay ko exemple go. Min wimami noon, wimi si conseil boni hande, Moyen Guinée wonata premier victime. Parce que on faamay 99% ko enen woni ɗo. So yii ɓe hay ambassadeur on e wonɓe ɓe fof waɗi tout fait fii e won taw ko Moyen Guinée woni président. Parce que hiɓe anndi. Ambassadeur on, donc kamɓe hoore maɓɓe accepté. Kamɓe hoore maɓɓe ɓe impliqué à 100%. Ɗum wona suuɗa. Mais pourquoi kamɓe impliqué yo Moyen Guinée? Parce que ɓe yiɗu heɓude jam e ɓe yiɗu ɓe difficulté ji ko feƴƴi kon fof no anndi. Moyen Guinée ko enen woni ɗo. Donc Moyen Guinée mari problème ji ɗin. Donc tant que sen laamaki tun ko problème ton. Sen nanodiraali. Kala ko woni majorité, sa nanodiraali e maɓɓe a heɓay difficulté. Ça c'est clair. Min sago am, président Wuri, hina min ko mi woni yewtirde ɗo, mi yiɗa sago am o minimise Moyen Guinée, o inna bureau ala. Si bureau ala, menen min daranike mo ha o laamike. Min daranike mo, ƴetti volontaire ha o laamike, o remercie Moyen Guinée, o tambito hara o yiyal Moyen Guinée no mélange. Moyen Guinée mélangeake. Bureau Moyen Guinée o. Bureau Moyen Guinée o. Ko kanko woni acteur himo, ko kanko woni chargé d'affaires finance. E hino ɗo si ɗon faala mi yaltina mi jonna on. Himo ko nder bureau. Himo sixième position. Ko kamɓe kadi dari portimi yo mi laamu. Mi iwtiri ɓaawo maɓɓe mi jaɓi. Mi wondi. Donc si tawi yehi ha o laamike, mo duwa o anndi min ko mi welata. Jono président. Anndi min. Jono président. Iɗa anndi fiyo ɗum fof. Ko ambassade miɗo jonna respect. Mais min miɗo anndi ko Moyen Guinée jonna respect parce que hiɓe anndi ko honno Moyen. Non, yimɓe no wi. Joni président. En tant que no woni ka Moyen Guinée. Hiɗon ka ambassade, so yehi ka ambassade, ko ambassadeur o wi wo ko ɗum wiyoto. On alaa défendre Moyen Guinée. Ah, min mi yettoto ma. Min mi yettoto on ɗo huunde wootere ko onon on annda. Min ambassade, chaque fois si mi yehii ton, kala ko annduɗaa waɗi ton, ko min immoto revendica walla alerta ɓe. Go'o. Deuxièmement, ko feƴƴi ɗo, carte consulaire je ɗen, ɓe noddu président Wuri, ɓe wi mo carte consulaire 5000 francs, o wi ok. Ɓe ɗumanni. Ɓay mi anndi, mi yehi wi mi waawataa wonde. Menen min yoɓataa ɗo kartal consulaire 5000. Kartal ngal kutay min 15 000. Parce que a yoɓay 5000, yoɓa photo al ngal 1000 francs, yoɓa passe yaha aller déposa, yoɓa retour arta. Yahitoya kadi récupérugol kadi aller retour yoɓa. Tawta photo 1000 francs, tawta kartal ngal 5000, presque 10 000 francs. Ko mbo waawata yoɓude ɗum fii ngal 300? Wi mi waawataa wonde. On ɗuytay walla acco yewtiden taw. Ndaaren ko, kono waawataa waɗde ɗum ɗo. On tuma o wi min mi yewti, kanko ɗuma honno ete ambassadeur o, mi yewti e président conseil o, min nanondiri, wi mi naafi on nan, menen o yeetaaki men, et puis on duwaaka nanondirde men annda. Ɗum si no waɗeede e yewtiday. Nini non conseil no laami Moyen Guinée on ka? Conseil on? Ko te administration, yetti ko administration. Administration. Ara ko e lekkoyde maɓɓe on. Ko administration. Ko conseil o woni hoore. Onon ko ka conseil humi ɗon jooni? Onon jooni ko ka conseil ɗon humi ɗon? Menen ko men indépendant. Menen ko menen joɗɗini conseil. Non, le quatre coordinateur o fof. Non, non, non. Le quatre coordinateur o fof ko ka conseil wata. Mali, ay coordination no hecci conseil. Parce que ko coordination joɗɗini conseil. Ñande kat, ɗum. Mais à partir du moment on joɗɗini ɓeɗa, sey hewti ga affaire laamu. Ata mi yeto on. Ok. Wona gootum. Ko piiji ɗiɗi ɗi yaada. Ko ɗum waɗi hay conseiller on hiɓe waɗde rôle mo anndanɗaa hoore ma, ɓe annda ko honno fonctionnorta. Anndi conseil. Ana kono joɗɗini mo kadi. No, wiimi. No ɓe woni ƴettitirde ni fewndo ɗo. Ɓe annda ko honno conseil yarta. Conseil ko administration. Administration a duwaaka waɗde affaire naatugol e affaire religieuse, affaire sociale, ko yimɓe jokki nder, wi'a a impliquoto, parce que ko administration. Parce que administration o, administration ko golle administration. Ɗa anndi ko woni rôle conseil? Ɗa anndi ko woni rôle conseil? Rôle conseil o. Han? Yewte men. Voilà. Rôle conseil ko woni, kañum wonata intermédiaire entre l'ambassadeur e coordination e quatre coordination. Non, e communauté o. E communauté o. Jooni noon, communauté on ko honɗum woni rôle maɓɓe on? Par exemple, si tawi lanɗo no arde, ɓe informa jama on lanɗo no arde, parce que ko windino ko texte, ko yo taw an président conseil on, si lanɗo on ari ɗo, hara ɗa waawi mobilisude minimum ko fanɗi wo 1000 personnes. Faami? Waɗanaaɓe meeting walla cérémonie walla ko wayta tan o organisa fii lanɗo on si no arde ɗo ko wayta tawano no. Si feƴƴi e ɗum ɗon, si tawi no woodi problème communauté on, hakkunde ambassadeur on e communauté on, ka wonata régulateur entre muɗum. Mais en tant que conseil, a yahata naata wiya, par exemple, si ɓeeɗo no organisude ɗo religieuse, ko min waɗata. Si ɓeeɗo no organisude ɗo social, ko min waɗata. Si ɓeeɗo no waɗde ɗa affaire musique mamaya, ko min waɗata. Conseil ɗum wona golle ma. Conseil ko administration. Menen, min e hoore an, innde an, numéro téléphone an, adresse an, ko mi waɗi fof ɓe naɓino ko ministre de l'administration du territoire Guinée. Décentre, ɗum a wonete ko Matat. Ɓe naɓi inɗe amen no fop no naɓa toon, parce que ko affaire administration. Woɓɓe noon jooni hino défendude laamu ngun e hoore communauté on. Te ɗum wawata marsude, wona ya wonu kadi laminaɗa sikka an ko ya wonu fii défendo laamu comme par exemple autorité on ɗo, défenda ɓe e hoore communauté on. Wawata an ko ya wonu intermédiaire hakkunde communauté on e laamu ngun, kono wona ya défendu ɓe wasi tawi ko kamɓe lammimma. Si faami on ni si tigi tigi on ko conseil. Non, non, minin sa, wallahi. Ɓay on inni ɓe gaynata. Non, min na ɓe gaynata. Ko mi wi'um ɓe, ɓe doit anndude rôle maɓɓe. So inni ɓe ala annda rôle maɓɓe on, ça veut dire ɓe gaynata. Mais anndi he, yewten no woniri. Et puis goɗɗo fof goɗɗo. Ko lamminirte, no, goɗɗo si lamminima, par exemple, so lammini lam, no woodi cause ko lamminirɗum. Anndi kon ɗum. C'est que ɗa, si mi faami ko lamminirɗon, ko waɗi lamminirɗon ɗa ɓeya ko sabu tun ko ɓe Moyenne Guinée. Non, ko men lamminiri, ko men sabu yo Moyen Guinée jogo. Non, ko men lamminiri mo. Ko lamminirɗen, menen ko men inni fewndu men lamminiri mo. Hiɗen mari droit si woote ari waɗen enrôlement. Hiɗen mari droit si woote ari wooten. Te toujours ko conseil on organisata ɗin programme ji. Oya tuma ko kamɓe waɗi haa ronkuɗen wootude ɗo. Bon, koye waɗde enrôlement woote. Cette fois-ci hiɗe yiɗi yo ɗum fof wonu ɗo. Ko ɗum woni rôle maɓɓe, ko ɗum ɓe duwa basade muɗum. Ɓe waɗa, ɓe focalise o comme association, no association ji fonctionnirta, walla no coordination fonctionnirta, ɓe haɓɓito kamɓe kadi ɓe fonctionnay ɗum. Par exemple, min ko mi organise, ko menen ɗuma, ko coordination Moyen Guinée on organise grande mosquée. Ɓay min organise, ɓe wi kamɓe, normalement ko kamɓe conseil on doit organiser. Menen ko menen organisata ɗon, ko coordination on organisata ɗon Laylatul Qadri chaque année. Ko coordination on organisata affaire religieuse e ɗi piiji. Menen ɗum ko golle amen ni. Si ɗon faala, are golliden, tawton men golliden, wallindiren. Mais so wi ko onon gollata ɗum, on annda ko honɗum woni rôle conseil. Conseil pooɗondirta e ɗin piiji, wona ɗum woni rôle muɗum. No duwa habbaade ko woni rôle muɗum. Ko ɗum si hewti, min en personne, mi wona e premier ligne. Mais est-ce que il fallait pas que suɓoɗon si puuson Wuri Calere won président? Honɗum ni? Suɓoɗon hakkunde mon d'abord. Si on pousse Wuri Calere fi won président conseil. Parce que o maaki ɗo jooni, na golle maɓɓe non, ɓe gaynta ɗin ɗon piiji. Non, min na mo gaynta, ko mi wi'i. Ah, ɓurɗum ma so wi'i na golle on tigi o gaynta de. Ko mi wi'i, ko mi wi'i. Anndi hannde Wuri Calere, mo wondi e woɓɓe. Déjà hay ko yehi donc ɗo, jooni o wondama, anndi hay ko yehi ɗo, ko fet, ɗuma ko Pikine. Pikine. Caaroy, ko fottuɗen ɗon. Fedde femme. Conseil on no kirtikude mo, fii honɗum o yahani, ko parti woni organisude. Fii honɗum o yehi e ɗum. Mais o heɓaali courage yeetagol ɓe, ko président conseil communauté guinéen wonɓe ɗo, kala ko o nodda himo duwa nootaade. O waawaali ɓe yeetaade ɗum, o suusaali ɓe, ɓe waɗi mo kobal. Jooni non, onon hiɗon anndi no duwa yaarde non. Hiɗon hari ɗon ka bureau ton o yalti. En tant que président, min hannde, si Ba Wuri noddi lan mi yahay. Si UFDG noddi lan mi yahay. Si Ba Ousmane noddi lan mi yahay. Si RPG noddi lan mi yahay en tant que président. Mi alaa barrière. Mais kanko en tant que président, ɓe nodda mo yo yahu, o yaha, ɓe inna ko affaire parti organisé, fii honɗum o yehi, o duwaaka yaade, ɓe waɗa mo ɗuma. O ronka ɓe jaabaade. Mais président, président. Mais min, anndi goɗɗo a annday ko honɗum woni rôle ma d'abord. Président. A faami? Acca, Amidou, ça nous reste un peu parce que minuit vraiment. Non, question goto. Ok. Voilà, min ko min faamaali, on inni ɗo, ɗon faala e conseil on yo moƴƴu ga. Ouais, moƴƴa. Jooni non, e nder non kadi on inni no wonɗo yirde no ɓe woni yaarde non. Ɓe ɗon taƴini ɓe ƴellitanaaki. Muraaɗi no woni yaarde non. Ɓe faamaali taw. Jooni non e hoore ɗum ɗon kadi o yalti ka nder conseil to. Mi yaltaali, miɗo ton. Non, on alaa ton hay fus. On windi lettre de démission. On alaa ton poste. Non, ɓe jaɓa, ɓe inni. On dépose lettre. Mais non, mi déposano. Mi yahuno ɓe inni non, non, ɓe jaɓa. Ok, jooni c'est que si tawi ɗon faalno yo moƴƴu, si on anndi ɓe ɗo ɓe gaynta, haɗi lutton ton non ɗo waajo ɗon ɓe. Kala les hommes. Ima miɗo ton. Kono on alaa waɗde hay fus. Miɗo ton. Ɗa anndi ko fii honɗum? Si tawi goɗɗo fuɗɗike yaarde façon goo d'abord, a accay mo taw o yaha, après no yilto. Parce que il faut on tigi annda quel ko hombo e hombo woni Non, président, non, président, non, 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 attends, mi yetto ma. Président, so acci. O reeni ko ɓe yanoyi, o inni ko nde on ari ɗo yimmingol ɓe. Attends, mi yetto ma hunde wotere. A ñiiƴe ɗen hara fusi toon. Attends, mi yetto hunde wotere. O anndi nde o yewti ɗo nde a ñande, anndi min lan habbinoomo ko yewtaynoo ɗo. Kanko président, wiya vraiment, Moyen Guinée soutenir lan, Moyen Guinée apporti lan. Anndi reconnaissance no moƴƴi. A faami? E kadi, o waata yaade ɗo sans Moyen Guinée. Fii kala wona min en personne, peut-être min haray miɗo waawi wonde miñan makko, miɗo waawi ɗum. Mais Moyen Guinée wona min en tant que président. Moyen Guinée annday communauté guinéen o. Ko iwtiri ɓaawo an kon, kilifaaɓe wonɓe ɓaawo an ɓe. Président. Acca, merci beaucoup. Aray, en iwa on sujet ɗon. Donc, aray, no waɗi dernière question. Président, si tawi on ƴettaali poste ji ɗin fof, si na trésorier, ko manque de compétence mon ka, ko honno? Ka onon ko mbuɗɗum, on faltu jama jonno mbuɗɗi maron? Non, anndi min, si tawi, par exemple, en dakori huunde, en yehi, haa mi ƴetti e haqqille e ɗum ɗon. On jonni lan ko mi anndi mi gaynata gollugol. Min hannde, poste Moyen Guinée mo mi jogii on, président ko mo mi jogii on, Si mi innaama yo mi yaltu, mi wona golle ɗe anndanɗaa hoore maa ko golle kadi comme presque président Moyenne Guinée ko duwa gollande Moyenne Guinée kon. Mi inni, ok, haray mi waɗi ko wonaa laawol, parce que miɗo waawi gollude tawa ko fii Moyenne Guinée. Est-ce que a faami? A yii min, a anndi événement mars oya feƴƴuɗo, ɗuma kan, septembre fewndo président Cellou perdi élection ji ɗin, oya ko organisano place de l'Obélisque. Anndi ɗum kadi ko coordination Moyenne Guinée noddituno. Idrissa Bari e ɗum e madame Fatou Ndiaye e menen fof men jooɗi. Ɗum mars o. Ko men moƴƴini on mars. Mars o waɗi. Hiɗa anndi ko homɓe sécurise no e organise no ko won ɗon kon fof. Mais ko noon FNDC waɗano. Hiɗa anndi fii honɗum? En tant que coordination Moyenne Guinée, mi waɗata politique fech. Mais sécurise nooɓe, moƴƴinnooɓe ɗum on ɗon fof, ko sukaaɓe am wonɓe ko fabrique ɓen. Kono Dolo Koy ko, a faami? Kono Dolo Koy ko yeeyti koy kadi Guinéenɓe ɓen. Fop. Yeeytuɗo kadi Guinéenɓe ɓen. Way, parce que pourquoi? Non, je suis d'accord. Koy Dolo Koy, koy Dolo Koy, min moƴƴini 1500, 1200 t-shirt. Min yeeyi ɗi, min finance, min heɓi bénéfice 2 100 000, ko ɗin 2 100 000 financira on ɗuma ɗon, on mars ɗon, waɗaaɗo ɗon. Faami? Donc, kono waɗɗon no finance 2 millions, 2 millions. 2 100 000. Podium on tun ko 1 million et quelque. On podium min yoɓuno. Pourquoi yoɓuɗon podium o 1 million? Podium on, courant on, moteur groupe huɓɓini. Pourquoi yoɓuɗon ɗum? Ko ɗum ɓe waɗani. Ɓe facture on quoi. Oui, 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 donc goonga. Faami. Donc, a anndi mi yetton huunde wootere. Wano min ko fabrique ko mi woni ɗo. Kala neɗɗo mo ɗaɓɓata e communauté guinéen hino ko fabrique ɗo. Meɗen mari ɗon marɓe diplôme anglais, français e arabe hunjiiɓe. Meɗen mari waɗuɓe arts martiaux. Kala ko ɗaɓɓata hino ɗon, miɗo waawi ƴetde ɓen, mi hikkina takko am, mi golla fii communauté guinéen. Mais si mi waɗi ɗum, waawi wa si tawi ko min fabrique on, ko ɗum waɗi puusa ɓe. Mi jaɓata ɓe wona takko an de trop. Aja, commissaire, alay, on va aller président, juste, parce que si tawi a ngartay ka poste mon ɗon toujours, ko manque de compétence mo président raɗi on ka, ko trahison ɓe waɗi on? Homɓe ni? Ɓe trahison. Homɓe ni? Président. Fii ka trésorier. Président Wuuri. Ko trahison ɓe waɗi on? Bon, min ko mi jogoto, ko faale naadi mo e muɗum, faale président o sikkuno, so waɗaali ɗum o heɓata. Anda menen, meɗen andi, men golli fii yo wonu. Meɗen andi kadi o wonay. O woni kadi. Faami. Parce que ko honɗum wiimami waɗayno ɗuma, ko si tawino kanko o annda, no mi siforani on ɗo, wallahi si mo jooɗi men sifondiray ko ni feƴƴiri. Ok. Donc, d'accord. Président, question, dernière question. Ko waɗɗon ɗo grande mosquée, ko feƴƴi ɗo ko jannguɗon kaamil on. Ɓe wi mbuuɗi buy ari. Ouais. Kono haa jooni communauté on yiyaali wi mbuuɗi ardi. Wonde mbeɗon ƴetti mbuuɗi jogiti fanki pour, est-ce que ko goonga non? No waawi wonde. No waawi wonde. On jogoten ɗon mbuuɗi no jama on annda fii mum. Ok. Menen ko concerni ko bureau on. E présentiɓe ko Moyenne Guinée ɓe. Avant tout d'abord, ko men immi, ko bureau on immi yehi ɗaɓɓoy. Heɓi nayi nayi. Ke ko ɗin mbuuɗi ko ɗi fokkiti toon mi wonno yewtude. Mais si tawi o addi yewtereji. Min mi lannda ko ɗi fokkiti ko honto ɗi woni? Mi nayi ko ɗi fokkiti ko honto mbuuɗi woni? A anndi an, ko lanndotoɗaa honto mbuuɗi woni? Alaa. Ene, ɗi mbuuɗi 10 millions ɗi mi wanno ɗo. Président, na to wonɗa yawde. Non, attends. Mbuuɗi heɓiɗi grande mosquée ɗi, mi inni on. Ka wiɗo fii sadaka ɗon, jama on addi balle, ɓay na onon wersiri, na goɗɗo goo weri, ko jama on yawɗon tori ɗon, ɓe addi balle. Waɗuɗon ko waɗɗon kon, okka ɗon nayi, hirsuɗon goɗɗi ɗin, okkitiɗon goɗɗi ɗin, dakko lan dakori. Ko honto mbuuɗi heddiiɗi ɗin woni, jama on annda, ɓay ko onon jama on yanngorno fii mum. Jooni menen, ɗum ɗo mi lanndi on. Menen no men gollirta Moyenne Guinée. Mais yahay men, eɗen mari yimɓe spécial. Équipe mon on. Eɗen mari bureau on. Bureau on en personne. Hino mari yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma si kala ko fewndi men sollicitay ɓe. Ɓay noon Allah no waɗi ila men fuɗɗi ɓe sollicité haa weetaango hannde. Ɓe waawataa men rapprochude hay huunde ko men ñaami, ko ɓe yi'i, ko men watta kon fof ɓe yi'ay résultat mum. Ɓe jonna men moyen ko men gollira, yeru ko Allah newnani ɓe wo. Men en personne, président e tewaaɓe ko bureau ɓen kadi, mo kala kadi waɗay men. Fof cotisé. Jooni ɓen ɗon ko ɓe ñawlo kaka ɓe okku on. Non, ko men cotisé kon, accu mi yetto. Président, non, pardon, habbe o ɓen ɗon ko ɓe ñawlo kaka ɓe okku on. Accu mi, honɗum? Ɓen ɗon ko ɓe ñawlo kaka ɓe okku on. Anndi, non, so woni ɓe jonnay ko golliro. Badiane, Badiane. Association haa hannde. Hiɗa anndi ko on ɓe ñawlata, ko on ɓe ñawloto. Waɗoowo événement. Habbo mbuuɗi si heɓi yeeyoowo billet ticket walla ko waytata wano non. Non, no maakiri ɗum, wiɗon ɓe jonna on golle. Menen si men ari, en tant que an Badiane comme a Moyen Guinée, Moyen Guinée no faala waɗde ɗum ɗo fii innde communauté on. Itta fii ko anniyiɗaa ko wi'a mi waɗi ɗum ɗo. Voilà. A faami? Jooni non si men ƴetti ɗum ɗo, mi waɗi budget ko gollirtee kon, si gollaama haa gasi. Si lutti, men noddita réunion, men inna ɓe no lutti nanngam e hino ɗo. Men ƴetta ɗum, men naɓa ko banque. Si luttaali, men inna hino dépensaama ɗum ɗo lanni, ko ɗum ɗo ni, walla kaarijo no ñawli en huunde kaari. Ko feƴƴi grande mosquée kon, ɓay men waɗi ko waɗetee kon fop haa gasi. Men luttino 2 millions. Men ƴetti ɗi, men naɓi ko compte. Men ƴetti reçu on, men présente jamaa on, men waɗani ɓe kadi compte rendu no ardi non fop. On faami? Ɗum, men ƴettata ɗum, men senda, men ƴettata ɗum, men ñaama, men ƴettata ɗum ko compte association Asormo, coordination Moyen Guinée, ko ɗon ɗi waali. Donc, fedde oɗon mari compte? Ila neeɓi, menen. Jelu won ton? Ɗo, ɗum ɗon, wawata mi wolande ɗo. Donc, ancien compte e oɗo compte na gooto? Bokka. Bokka. Parce que bureau ancien o, mo coordination Moyen Guinée, Alhaji Ablaye Sow, ko ɓe gérunoo kon. On ɗon ko moƴƴinanooɗo depuis à 1997. 94, pardon. O rénova 2017. Kono on ɗon wona coordination windi e mum. Ko association ɗuma, mi yejjiti on no windori. Ɗuma ɓe no tawa ton, e nder association on, jeeyaaɓe e ɗiya région naturel ji. Donc, wona uniquement, typiquement Moyen Guinée. Donc, tawi kadi réforme ji, ɗumaaji kam buy, texte ji no waɗira non. Tawi hay ɗum change no, hay ko association no Sénégal waɗiri texte ji maɓɓe ɗin jooni non. Ɗin ɗon jooni ɗi wawata marsude. Donc, min moƴƴini goɗɗo keso, min moƴƴini texte ji kesi, kañum e procès verbal kesi, min waɗi association Asormok, min udditi compte, kala ko min waɗata, koko nder compte ɗon min naadata. Comme feere mari accès ka compte ton? Président, trésorier général, secrétaire général. Onon président, oɗon marto accès ton? Joni anndine mo jol won nder ton. Ɓay ko mbuuɗi, Moyen Guinée. Ko Moyen Guinée. Mane ka Moyen Guinée men tawa. Anndine jol won ton. Ko grande mosquée feƴƴi kon, 2 millions luttuno, min naadi ɗi ko compte. Mais na 2 millions ɗum heɓuɗon, on hokkitano mbuuɗi goo? Yawɓe ɗon ɓen fof heɓi mbuuɗi. Kala yawnooɗo ɗon nde ñande o heɓi mbuuɗi. Sendano ɗon 1 million 200 et quelque. 1 million 200 sendaama ɗon. Non, non, menen min nani kadi on hokkuno lebuɓe ɓen 2 millions 500. Ɗum ɗon ko onon, ko an mi naniri. Ah, ko ɗo lebuɓe nagge ɗon, on hokkay ɓe mbuuɗi kadi. Ko ɗum ɗon ko an wowli. Min mi nanaali ɗum, mi yiyaali ɗum. Ok. Jooni président, fenndo ko activité ji honɗum oɗo waɗde, ara anndanama gonfle e caisse mon on seeɗa. Oy, jooni, inchallah. No hara Moyen Guinée fof impliqué to Moyen? Bon, Moyen Guinée, meɗe waɗde réforme pour yaññugol bureau o. Si min gayni ɗum ɗon, meɗen mari waɗugol visite certains yimɓe personnalité ɓe. Si feƴƴi e ɗum ɗon, fewndo ɗo ko fewndi ko fii waɗoygol Laylatul Khadir on taw, fii ko suumaye. Ko ɗum ɗon Moyen Guinée mari activité actuellement. Si ɗum ɗon feƴƴi, min fof. D'accord. Aray, acca, émission o lanni, il est l'heure. Bon. Oui ou non? Acca. Amadou. Voilà, président, hima o, onon monsieur Wuri Calere ni o welda buy. Min haɓa fus wadda men. Hihi, wa, ma o way hannde ɗon pari tummode ko e Wuri Calere e plateau gooto. C'est pas important pour on. Non, non, ko wi walla, hihi walla o way. Non. On parale. Non, parce que miɗo anndi hakkunde amen relation mo min jogii on wawata wonde. Maanaam jam alaa. Souleymane Bari commissaire. Maanaam jam alaa hakkunde mo. Respect njanono hakkunde amen. Non, jam alaa. O wi'ata lan o, mi wi'ata mo o si meɗen jooɗi. Ko ɓe e men wi'indirta parce que ko respect woni hakkunde amen. D'accord. Président Souleymane Bari commissaire. Oui ou non, est-ce que ɗon programme ani Moyen Guinée waɗangol ɓe média, télévision walla radio? Ila neeɓi. Acca. Ɗoɗo question. Ihi, walla ɓoy, ko non bloqué ɗum ɗon? Pardon? Ko non bloqué ɗum ɗon? Ko farla ko miiji ɗon waɗde ko? Ko Allah woni uddiral tan. Ka ko Moyen Guinée manque? Non. Non. Kono men faaliraano woni wonaali taw. No woodi façon no men faalira. Honto moyenji ɗin iwata? Honto moyenji ɗin iwata? Honto? Moyenji ɗin iwata? Moyenji ɗin heɓoto. Allah no waɗi moyen Gine kala ko memmini waɗugol, Allah adday moyenji ɗin timma tis. Parce que du'aaji maɓɓe no. Hamidou, dernière question. Hima o fewndo saay ɗo, vidéo ji wonɗi yaltude hakkunde enen Guinéen e Sénégalais on no hulɓini mo en Guinée. Moƴƴa. Mi alaa ɗaanaade e ɗum, wallahi lazim. Hima o haray état Guinée on no duwa memminaade hara accidaali tumura ɗin ambassade on. Fausse réaction e maɓɓe. Merci beaucoup. Aray ɗo wawi waynitade, émission men on laaɓi. Voilà, haray weltanike wonnooɓe ndaarde ɗo ɓen fof e invité ɓe, monsieur Souleymane Bari. Donc voilà, merci wonnooɓe ndaarde Jama TV ɓen fof, wonɓe Sénégal, wonɓe partout dans le monde, haray on weltanaama. Sonnaaɓe ɓen kadi, en weltaniiɓe ke moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Weltanoɗen kadi Madame Bari, accutuɓe Monsieur Bari, ɓe seeni haa o leer ɗo. Kamɓe kadi weltanoɗen ɓe moƴƴa, weltanoɗen kadi fayɓe ɓen kadi fof. Weltanoɗen kadi Monsieur Bari e déplacement o e équipe Soure, ono équipe Moyen Guinéen kadi fof. Weltanoɗen ɓe moƴƴa, fotana seeɗa. Weltanoɗen kadi mawɓe men, kilifaaɓe tawata vraiment ɓe towloto bimbe kikiiɗe, hiɓe ñaago fii yo jam wonu ka saare ɗo, woni kadi jam wona kadi ka saare men la Guinée. Weltanoɗen kadi communauté guinéen on fop, en grosso modo. Commissaire, ɗo waawi waynitaade émission lanni. Merci, haray mi weltanike onon ɓe mi jooɗodi ɗo ɓen. Weltano communauté guinéen wonɓe en siibude kala ko ɓe wontiri. Toro yaafuye kala ko on tigi yewti tawta belesay neɗɗo mo tawata on tigi anndaano hara no belesude, on tigi no tori yaafuye. Salmina kilifaaɓe meɗen ɓen fop, Moyen Guinée wonɓe ɗo ɓen, e sonnaaɓe ɓen, e sukaaɓe ɓen. Anndina en o yii association. Allah holli lan Moyen Guinée. Hiɗen mari yimɓe kelɗuɓe ɓe anndanɗaa hoore ma kala ko ɗaɓɓata. Haray ɓe wondi e muɗum, hiɓe mari ɗum, kono si tumbaama ɓe wowlataa. Si tumbaama ɓe, ko to ɓe toolotoo, ɓe jooɗoo, to ɓe wowlataa, ɓe tawataake, kono hara kala ko ɗaɓɓete, kala ko waɗete, haray ɓe waawi ko ɓe prêt, hara kadi ko yimɓe jogiiɓe konngol nananaaɓe kadi e famiiji muɗum. Buy noon anndaa ɗum. Donc, sikkay ko enen mooɓondirooɓe wonɓe yewde ɓen fof, ko enen tun woni Moyen Guinée, walla ko enen tun woni communauté guinéen, ko enen woni porteur de voix. Annda gollooɓe ɓen e gaynooɓe ɓen, ɓen ɓe jooɗtaako e ɗii teleeji walla e nokkeeli goo e yewtugol. Mais hara ko ɓe gaynata kon, ɓen si bambiima, a yanataa. Aɗa yaaray tun yeeso. Donc, miɗo salmina ɓe, miɗo weltanii ɓe. Miɗo wi'a onon kadi, haray en ɓurtu jonnindirde juuɗe, jogondiren. Ɗuyten nani nani on, ɗuyten kadi, comment dire, honno wiyetee, soupçonji hakkunde meɗen. Wonde kadi waɗen émissionji hara ko weltanagol wallitiiɓe. C'est important. Ɗum encourage a yimɓe ɓen. Kono si tawi ko kirtikugol tun hakkunde meɗen kadi, no waawi en bonnande piiji buy. Parce que si en jogondiri ko ɗum ɗo waawata en nafude. Si tawi jooni e wii ko men moƴƴaali, ɗo kadi fewndo ɗo e yii ko honno fokkitiri, tawi en waawaali nanndondirde hakkunde meɗen kadi, haray labaaka, haray no satti. Kono haray mi torike communauté on fop, yen ɓurtu jogondirde, wonen neene gooto, baaba gooto, ɓurten wakkilaade mo kala moɗa ko satti e muɗum kon, waawen nawrude la Guinée yeeso e communauté wonɓe Sénégal. Merci beaucoup wonnooɓe ndaarde Jama TV, wonnooɓe ndaarde ka plateau. Excuse ɗon noon, excuse min moƴƴa moƴƴa nanen problème courant on yawno ga ko woni seeɗa. Min arte émission on, vraiment min salmino, min weltanike on moƴƴa ko commissaire Bari e président Moyen Guinée on wonnoo ɗo. Haray en torike kamɓe kadi, kamɓe tigi e hoore maɓɓe, yo ɓe wallito communauté guinéen on ɓuri ni, ɓe wallito kadi ka médiaji ɓuri ni, parce que man, e erreur maɓɓe on kamɓe kadi ko ɗo woni. Donc, journaliste guinéen on ɓe wallitako ɓe few kamɓe, hay ɓe vraiment, c'est un peu gauche. Donc, aray tigi tigi on, e weltanike jama on fop. Merci beaucoup, et merci à vous tous. E lundi prochain ka émission Laaɓa e Poy. Merci beaucoup. Wori yaafanee lan, wanaa min ko wayɓe ɓen. Ko ɓe faalanoo kon ne, hari ko ɓe waddu en. Kono Alla ɗaanaaki, ko ɗum haɗi miijo laato. Kono Alla ɗaanaaki, ko ɗum haɗi faale laato.